بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. O wi, nde ɗo simoore, so tawi a windi nde, Naam. pour affaire seyɗaane en walla goɗɗum. Naam. Hono ko yitere en. Inɗe Allah nana e simoore he 35 laawol. Naam. Wiyata lillahi en, billahi en, wallahi en. Naam. 35. Naam. Kala heen innde Allah nde ngarɗa mbindira ko wojji. Naam. So tawi debbo o woni reedu, o waɗane talkuru, o waɗa e daande makko. Naam. So jibinoyi, so jibinoyi, Naam. talkel ngel itte, o itta talkuru ndu, watta e daande ɓiɗɗo o. Naam. So Allah jaɓi, hay huunde aɗa hewta ɗum. Naam. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Naam. Qad sami Allahu, wallahi Allah nani, qawla allati, konngol on, tujadiluka, mo en ruttinay ma. Naam. Fi zawjiha, e joom galle mum. Naam. Wiyete Khawlatu. Debbo ne wiye Khawlatu. Naam. Ko gorko o tawnoomo kanko Khawlatu. Naam. Omo juula. Naam. Wiyaama Khawlatu noon. Naam. Ko joom suudu goɗɗo ne wiyee Awsu bun Samit. Naam. On woni joom galle makko. Naam. Awsu bun Samit noon wiyetee. Naam. Khawlatu noon, Naam. Awsu tawi mo omo juula. Naam. Ɓuri yiɗde wondude makko. Naam. Wi kajja yo mottu waare mum janngo. Gorko o wiyetee ko Awsu bun Samit. Naam. Nde gorko o ari toon, Naam. tawi omo juula, ko neɗɗo jontaaɗo. Naam. Nde tawi omo juula nde, o yooɗi ɗum no wayi ni. Naam. O gasni noon, wi mo yo ar ɓe ngonda. Naam. Debbo o wayno gantinɗo ni. Naam. Kanko gorko o, o mettini. Naam. O wi, "Aan, Naam. daal a waye am no reedu neena, a waye am no keeci neenam ni." Naam. Ɗum waɗi ɗo, zihar adii arde, Naam. koye o. Yo. O adii waɗde zihar e aduna he. Naam. O wi, "A waye am no keeci neenam ni." Naam. Caggal ɗum noon o nimsiti. Naam. Kanko gorko o. Naam. On sahaa, Naam. to jahiliya, zihar e ila o fof ko ɗalaaqu tan. Naam. Ceergal tan firata. Yo. Wonno to bannge jahiliya. Naam. Debbo o, o nimsiti noon. Naam. O are debbo o wi, "Daal min mbe sikki tan kan hankadi a harme am." Naam. Debbo o wi mo, "Ɗum wonaa ceergal." Naam. Debbo o arte Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haala Nelaaɗo, tawi Nelaaɗo Naam. ene wonde gooto e suddi mum, ene loota, yumma Aïcha. Naam. Ene lootana ɗum hoore mum. Naam. O haali noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi mo, Naam. "O dey, mbe sikki tan hankadi on ne wayno on ceerti." Naam. O wi, "Nelaaɗo, alaa ko njiiɗaa ko ene renndinam e makko." Nelaaɗo wi, "Min paami tan ko on ceerti hankadi o harme makko." Naam. Kanko debbo o wi, wadde mboɗo wullitoo Allah caɗeele ɗe ngondumi ɗe. Naam. Ashku ila Allahi faqati. Naam. Mboɗo wullitoo Allah caɗeele am e ngootimpagam. Naam. Sabu oɗo debbo min ngondi ko juuti. Naam. Ko juuti, ko juuti. Oɗo gorko. Ah. Ngayo mbaɗ. Naam. O wi, "Wallam noon, ko ena rutta min hakkunde amen." Naam. O wi, "Mi yiyaani tawde." Caggal ɗum noon, Naam. Nelaaɗo wakliti bannge goɗɗo, yumma Aïcha ene loota. O wi, Naam. "Yo Allah waɗam coottiigu ma, an sallallahu alaihi wasallam." Eyyo. Wallam heen ko ene renndina min. Nelaaɗo noon, so wahyu telli, wayata ko ɗaaniiɗo ni. Naam. Haa wahyu telli. Naam. Allah noon jippini aaya o. Naam. Qad sami Allahu, naam, qawla allati tujadiluka, naam, fi zawjiha. Allah nani konngol on debbo tujaadiluka mo ene weñondira ma, bi maana ene ruttirtino e ma, fi zawjiha e joom galle mum. Wa tashtaki, omo wullito ila Allahi fewde Allah. Wallahu, Allah noon yasma'u nani, tahawurakuma, fitti duttinugol hakkunde mon. Allah nani ɗum. Wiyama waɗi saha gooto. Kanko Seydina Umar. Nde aaya o jippi, kanko ne sallam on, o wi debbo o, "Ya noddan joom galle ma." Joom galle o ari, o wi mo, "Aɗa hattani rimɗinde?" O wi, "Ala, mi ala ko mboɗo rimɗina." Nelaaɗo wi mo, "Aɗa hattani hoorde?" O wi, "Nelaaɗo, so mi jooɗi mi ñalawma, mi ñaman tan maayat." O wi, "Aɗa hattani ñamminde?" O wi, "Hay huunde mi ala, so wonaa tan ta aɗa walla mi kay." Nelaaɗo noon walli mo 60 muudo, totti mo o sakki. Muddu. Totti mo sa'uuji 15. O hokki ɗum 60 miskino. Rasulu sallallahu alaihi wasallam, nela Seydina Umar radiyallahu anhu. O meeɗino wirtaade oɗo debbo biyeteeɗo Khawlatu o. E zamanu nde o woni khalifa kanko Seydina Umar. Khawlatu oɗo. Kaaldannoɗo e Nelaaɗo Allah haa Allah wi nani kaaldugol debbo o. Seydina Umar nde woni khalifatul Rasulillahi. Wirtimo ene waɗi mbabba. Yimɓe ne cawndi ɗum. Wirtimo tan o dartiri ɗum. Darde makko ko juuti. O wone waajaade Seydina Umar. Kanko oɗo debbo. O wi, "Umar, tadda'i Umayran, mbiyatnoɗa ko Umarel. Caggal ɗum mbaɗɗa wiyeede Umar. Haa ɓooy montuɗa mbaɗɗa wiyeede ya Amiral Mu'minin. Mbaɗɗa wiyeede noon. Ɗum noon hul Allah Umar. Fa innahu, ko woni fii, man ayqana bil mawti, khaafa al fawt. Kala jananaaɗo ko maayowo, o hulat faataade. Kala jananaaɗo hasbore no woodi, hulat lepte. Komo haalan Seydina Umar ɗum. Seydina Umar nde dari ne heɗo haala makko. Haa ɓooy ɓe Seydina Umar wonnooɓe wi, "Amiral Mu'minin, aɗa dari tan, oɗo nayeejo ne haalan ma ɗi haalaaji tan aɗa dari." O wi, "Wallahi, oɗo law habasatni min awwali nahari ila akhir, la ziltu illa lis salati al maktubati." O wi, "Oɗo debbo mo njiiɗon, so darni kam ɗo tuggude subaka haa naange muta, so wonaa waktu yona mi juuloya, mo ummata ko ɗo." O wi, "Atadruna man hadhihi al ajuz?" Oɗon nganndi o nayeejo? Ɓe mbi, "Alaa, min ngannda." O wi, "O Khawlatu bintu Tha'labata o wiyete. Sami Allahu qawlaha min fawqi sab'a samawati." Allah nani haala oɗo e dow asamanuuji jeeɗiɗi. A yasma'u rabbal alamina qawlaha wala yasma'uha Umar. Allah heɗo konngol makko, min mi waasa heɗaade. Ƴeewe de. Allah wi, "Qad sami Allahu qawla allati." Allah wi nani konngol makko kanko oɗo debbo. Min mi salo heɗaade haala makko. Umar kay heɗoto. Ha? Mar mawnikinaaki. Inna Allaha, Allah noon, sami'un, kanko woni nanoowo. Basirun, kanko woni ganndo. Ko ɗum mbiyete jiyoowo. Allazina no ɓeen. Allah ne haalna mo no waɗete so tawi ne nanndidi. O wi, "Allazina no ɓeen, yadhahharuna, ɓe ene nanndidina rewɓe mumen e jinnaaɓe mumen. Minkum, e mon, min nisaa'ihim, e rewɓe men ne nanndidina e rewɓe men, minkum, e mon." Ene nanndidina joom suudu mum e yummum. Allah wi, "Ma hunna ummahatihim." Kamɓe ɓeeɗo rewɓe, ɓe ngonaani yummiraaɓe mooɗon, onon worɓe maɓɓe ɓe. Aha. A faami? Ma hunna ummahatihim. In ummahatuhum, wonaani yummiraaɓe worɓe ɓe. Illa lla'i, so wonaa ɓeen, waladnahum, jibinnooɓe. Yummiraaɓe jibinnooɓe ɓe tan. Ɓeen jibin, so aɗa mbiya illa lla'i, so aɗa mbiya illa lla'i, o ne sella. Wa innahum, kamɓe ɓeeɗo nanndidinooɓe, kamɓe nanndidinooɓe noon, la yaquluna, eɓe kaala munkaran ko boni, minal qawli, to bannge konngol, wa zuran, e fenaande. Wa inna Allaha, Allah noon, la afuwwun, kanko woni momtoowo bakkatuuji, ghafurun, ka yaafrooɗo. Walladhina, no ɓeen, yadhahharuna, ɓe ene nanndidina, min nisaa'ihim, e rewɓe men, thumma ya'uduna, ndutto nimsa, lima qaalu, ko kaalnoo ko nimsa heen. Fa tahriru raqabatin, Allah wi ko rimɗinde daande. Min qabli, ko adii, an yatamassa, Naam. Nde ɓe memdirta. Allah wi, "Zalika", ɗum de hi, Naam. oɗon mbaajore ɗum. Naam. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, Naam. ko ngolloton, khabirun, ko kumpitiiɗo. Naam. Wa man lam yajid, mo dañaani daande, Naam. mo dañaani korɗo walla dañaani maccuɗo, Naam. fa siyamu shahrayni, ko hoorde lebbi ɗiɗi, Yo. mutatabi'ayni, ɗi ngannduɗaa ko dewndirɗi. Naam. Min qabli, kadi ko adii an yatama, ko adii memondiral. Naam. Aha. Ko adii memondiral. Naam. Wa man lam yastati, Naam. on mo hattanaani hoorde, Naam. fa id'amu, ko ñammingol 60 miskinan, Naam. 60 miskino. Naam. Kono noon, a woni ko min qabli an yatamassa. Naam. Won wiiɓe, oɗo ñammingol ngol, won wiiɓe sa fuɗɗiima, Naam. sa welaama ngondeɗa. Naam. Sabu Allah adii haaldi fof ko min qabli an yatamassa. Naam. O wi ko ɗii to, ko adii nde memata debbo o, ko adii nde debbo o meman ma, Naam. ya taw a waɗi kafaara o. Naam. Ko adii nde memondirton, Yo. ya taw a waɗi kafaara o. Naam. Kono wa amma id'amu 60 miskinan, Naam. oɗo o wiyaani min qabli an yatamassa. Yo. Ɓe mbi noon. Naam. Won wiiɓe ala, haade o haali ɗi hin, Naam. ɗi oɗon yo qiise toon. Naam. Won yaaruɓe ɗo ne ko noon tan. Naam. Won yaaruɓe kadi taw ɗo haala min qabli an yatamassa o, Naam. oɗo ala. Naam. Faama ɗum. Faamide? Naam. Mbiɗon nganto kam. Alaa, so tawi a fuɗɗiima hoorde a taƴi. Naam. Ceerno wi kafaara o ene wayno boni kay. Naam. Ma puɗɗirɗa. Nganndaa ko oɗo ko taqyidul mutlaq tan. Naam. Ne wayno oɗo hankadi nawɗaama e ɗiya tan. Naam. Hay so haalaani. Bismillahi, dhalika, ay waɗeede hoyfineede kafaara o, li tu'minu billahi, mbele oɗon ngoonɗina Allah. Naam. Wa rasulihi, ngoonɗinon nelaaɗo Allah. Naam. Wa tilka, ɗe ñaawooje kaalaaɗe, hududullahi, ngoni keeri Allah. Naam. Wa lil kafirina, ene woodani yedduɓe ɗi keeri. Naam. Azabun, lepte, alimun, muusɗe. Naam. Inna alladhina, so tawi ko ɓen, yuhadduna Allah, Naam. ɓe ene luurondira e Allah, wa rasulahu, luurondira e nelaaɗo Allah. Naam. Ɓe de kubitu, koynaama. Naam. Kama kubita alladhina, hono no hoyniranoo ɓeen. Naam. Min qablihim, adinooɓe ɓe. Naam. Wa qad anzalna, wallahi, min jippini, ayatin, aayeeje. Naam. Bayyinatin, ɗe ngannduɗaa ko peeñɗe. Naam. An del tindinɗi wonde nelaaɗo Allah koye goonga woni. Naam. Wa lil kafirina, ne woodani yedduɓe aayeeje ɗe. Naam. Azabun muhinun, lepte ɗe ngannduɗaa ko koynooje. Naam. Yawma yab'asuhumullahu. Naam. Ñalawma Allah ummitini ɓe jami'an, kamɓe fof. Naam. Wa yunabbi'uhum, Allah haalana ɓe bima amilu, ko ɓe ngolluno. Naam. Ahsahu Allahu, Allah no ene tongi ɗum yejjitaani. Naam. Wa nasuhu, kono kamɓe kam ɓe njejjiti. Naam. Wallahu, Allah noon, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde. Naam. Shahidun, ko seede. Naam. Alam tara, mbela annda, anna Allaha, Allah, ya'lamu, ne anndi, ma fi samawati, ko woni asamaanuji. Naam. Wa ma fil ardi, e ko woni e leydi fof, Allah ne anndi. Naam. Laataade. Naam. Min najwa, gundo. Naam. Salasatin, tato. Naam. Meeɗaano deyde. Naam. Tato meeɗa deyde, illa huwa rabi'uhum, so wonaa Allah ene watti ɗumen nayo. Naam. E ganndal mum. Wala khamsatin, njoyo. Naam. Meeɗaani deyde. Naam. Illa huwa sadisuhum, wonaa Allah ne watti ɗumen jeegom. Naam. Wala adna min zalika, wonaa ko ɓuri ɗum famɗude. Naam. Wala aksara, wonaa ko ɓuri ɗum heewde. Naam. Illa huwa, so wonaa Allah o. Naam. Ma'ahum, ne wonde e maɓɓe, ayna ma kanu, kala ɗo ɓe ngoni. Naam. Summa yunabbi'uhum, ma o haalanoy ɓe. Naam. Bima amilu, ko ɓe ngolluno. Naam. Ma o haalan ɓe yawmal qiyamah, ñalawma darnga. Naam. A nanii de, inna Allaha, Allah. Naam. Kulli shay'in, kala huunde yo huunde, alimun, ko gannduɗo. Naam. Alam tara, mbela yiyaani, ila alladhina, feewde ɓeen, nuhu, haɗanooɓe. Naam. Anin najwa, gaadu gundo. Naam. Mbela yiyaani haɗanooɓe deyde. Naam. Summa ya'uduna lima, ay ko ɓe kaɗanoo ko. Naam. Bil ismi, sabu bakkaatu. Naam. Wa ma'siyati rasul, e wofde nelaaɗo Allah. Naam. Eɓe mbaɗatnoo noon. Njiya masalan naafiqeeɓe. Naam. Ɓe ngona e deyde. Naam. Ɓe anndi jooni no ngonɗen ɗo jooni. Naam. So tawii ɗiɗo keɓiɗa ngona e deyde tan, saha fof wooda goɗɗo ne wujja en gite. Naam. Ene bonna ɓerɗe men wona. Naam. Ma wooda min mbiɗo ma taw koye mum ɓe kaala. Naam. So yimɓe ne kaala saha fof ƴeewa ma. Naam. A mi ko ma an kaala wona. Naam. Kamɓe noon ɓe mbiyata hoɗa mbaɗ ɗum. Naam. Hara maɓɓe nanude julɓe ɓe ɓerɗe mum ɓe bonna ɗumen. Naam. Kamɓe naafiqi ɓe keɓat ɗa ɓe ngona e deyde. Naam. Eɓe ndaara julɓe ɓe. Naam. Eɓe ndaara julɓe ɓe. Naam. Pour ha ɓerɗe mum cikki ɗo. Yo. Allah wi ko ɗum ɓe kaɗano. Naam. Ɗum woni noon, kanu yaf'aluna min tanajihim, ay tahaddusihim. So ɓe njeewta ɓe sirran, ɓe ngona e deede, ɓe ngona ɓe nazirin ilal mu'minina, ɓe ƴeewa julɓe ɓe, eywa, li yuqa'u fi qulubihim ribata. Mbele ɓe njanndina e ɓerɗe julɓe ɓe sikki. Wa idha ja'uka, Allah wi so tawi ɓe ngari e ma, hayyawka, ƴeew ɓe calminir ma an Nelaaɗo Allah, bima lam yuhayyika bihi Allahu, no Allah salminirani ma. So ɓe ngare ma ɓe calminir ma salminango bongo. Mbiya sama alayka, woni yo mayde wone ma. Ɓe mbi ma noon. Wa yaquluna, so ɓe kaali kon konngol, ɓe ngona wiide fi anfusihim, koye maɓɓe. Ɓe ngona wiide, la yu'azzibuna Allahu bima naqulu, holko haɗi Allah lettirde en ko kaalɗen ko? En mbi yo mayde wone makko en maayande, ko wona annabi waay. Sinno ko annabi, so tawi en mbi yo mayde wone makko en maayande, walla wooda ko heɓi en. En mbi mo yo mayde wone makko en maayande, o wona annabi waay. Ɓe ngona wiide noon. Lawla yu'azzibuna Allahu bima naqulu. Holko Allah haɗi en, holko Allah haɗi leptirde en ko kaalɗen ko? En mbi sama annabi kay en maayan. Ngona wiide noon. Heewno noon Nelaaɗo Allah so ɓe mbi noon tan, Nelaaɗo wiya ɓe aleykum. Onon ne kay. Aleykum, onon ne kay. Ko fil Bukhari. Hadis Bukhari o wi, annal yahuda ataw nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Yahudiyankoɓe ngarino e Nelaaɗo Allah. Ɓe njetti, ɓe mbi, "Salamu aleykum." Ɓe huɗaaɓe, ɓe mbi noon Nelaaɗo Allah. Yumma Aisha ne jooɗino ɗon, faami ko ɓe kaali ko. Nelaaɗo, yumma Aisha wi, "Aleykumus sama wa la'anakumullahu." Yo mayde wone mon, yo kuddi Allah wone mon, wa ghadiba aleykum, yo Allah tikkan on. Fa qala alayhi salatu wa salam, mahalan. Nelaaɗo wi, "Ala, ya Aisha, wat seesa, wat seesa, ɗum woni. Aleyka bir rifqi." Ya seesa, hoto haala ko boni. Ha? Wa iyyaka wal unf, wal fuhsh. Mi rentinima haalde ko boni, hoto haala ɗum. Qala kanko yumma Aisha wi, "Awalam tasma ma qalu, mbela nanani ko ɓe kaali ko?" Qala Nelaaɗo wi, "Anni awalam tasma'i ma qultu, mbela nanani ko kaalmi ko?" Radadtu alayhim fa yustajabu li fihim. Min ko mbimmi ɓe ko Allah jaabanimami. Wala yustajabu lahum fi, kamɓe ko ɓe mbi ko Allah jaabanta ko. Wona. Ɗum tagi noon, waxtalafa al ulama fi raddi salami ala ahli zimmati. Tuubakooɓe so calmini en, eywa, anndu fof ne luuri heen. Eywa, fa qala Malik. Malik wi, in tahaqqaqa nutquhum. So tawi haqqoqini ma, in tahaqqaqa. So tawi haqqoqinaama. Nutquhum, gowlugol maɓɓe, bis salami. Wajaba raddu alayhim, so tawi ko ɓe kaali ko a faami ko firti. Waɗɗi ma dutta. Wa illa fala yajib. Ɗum ala waɗɗaaki. Shafi'i noon wi kadi waɗɗi ma ruttu tan. Holno mbiyata, mbiya aleyka tan. E so wima bonjour tan mbiya bonjour. Aɗa anndi foti bonjour tan, ko bonjour tan. So a anndaa mbiya bonjour tan. So jam, rutto e makko, so bonde, rutto e makko. Gasi. So tawi ko anglais kadi wima hi, hi, mbiya hi, hi. Haadi makko. Pofta an. O wi hasabu jahannama. Hasbuhum jahannamu, o wi jahannama kay yoni ɓe. Aha, yaslawnaha, eɓe naata heen, maɓe naata heen. So ɓe naati heen, fa bi'sa, mbosal, masir, rutton. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah. Idha tanajaytum, so tawi oɗon ndeeya. Fala tatanajaw, hoto ndeeye, bil ismi, bakkar, wal udwani, e ngañgu, wa ma'siyatir rasul, e woofde Nelaaɗo Allah. Allah wi wa tanajaw, ndeeye bil birri, moƴƴere de. Kala ko ɗon ndeeye, ndeeye e moƴƴere. Kala ko ɗon ndeeye, ndeeye de kaare kaari ne kaɓi, e min mbeltin ɗumen. Kaare kaari ne joom suudu suuri, walla eɗen maha juma, walla eɗen ndenndi kaari ne nawa teen Demba. Won ndeeye de. Kono ndeeye ko e taƴen enɗam. Ndeeye ko e piiwe kaari. An goo ndeeye moƴƴa. Wattaqullaha, kule Allah, alladhi on, ilayhi, ko feewde mum de, tuhsharuna, ndutterɗon. Innaman najwa, ay ko heewe deeyo, mina seyɗaani, ko seyɗaani. Ko heewe deeyo ko seyɗaani tan. Seyɗaani tan wurtata e yimɓe. Waɗata noon ko li yahzuna, haa sunina, alladhina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Allah wi wa laysa, seyɗaani on noon wonaani, bi darrihim, ene waawi lorrude ɓe, shay'an, huunde, illa bi idhnillahi, so wonaa yamiroore Allah. Aha. Yimɓe deeyo kay, walla seyɗaani, alaa ko waawi lorrude. Wala. Lorla ko Allah. Wa alallahi, koye Allah noon. Fal yatawakkalil mu'minuna, yo julɓe mbakkilto. Ya ayyuhalladhina amanu, e moɗon gomɗinɓe Allah. Idha qila lakum tafassahu, so tawi on mbiyanaama njaaje. E tafassahu. Ɗum njaaje. Fil majlisi, so neɗɗo wiima abboto. So tawi are batu. Eywa, ko wayno eɗen juula walla eɗen mbirda, a wiyaama abboto. Abbota. Baasi alaa, hoto haɓe heen. Idha qila lakum tafassahu fil majlisi, fafsahu. On mbiyaama tan njaaje e jonde. Fafsahu, njaaje koy. So mbiyaama ngabboɗe to puuse. Naam. Tan puuse, Allah ya ñanano onon ne. Naam. Fafsahu fil majlisi. Naam. Fafsahu koy. Ko wayno jonde en. Ko wayno wirdu eɗen mbirda. Naam. Aan a ari daande ma ne mawni. Naam. Oɗo gonɗo daande mawnaani. Naam. Yo puus njoɗɗa ɗon ɓuri. Ngare jama. Naam. Aan ka jahili o ko almuudo. Naam. Aan heede almaami. Puus o jooɗo ɗon almuudo o rewa ɗon. Naam. En ɗen geɗe. Yo. Nde wonnoo ɗum ne, no waɗatnoo ndeen. Nelaaɗo waɗatnoo noon. Naam. So tawii ɓe jooɗiima, naam, eywa, yimɓe ɓe ngannduɗaa. Naam. Argay. Nelaaɗo waɗatnoo noon, so tawii ɓe jooɗiima jooni, naam, ahlu Badri en ɓe ngari. Naam. O wiya ahlu Badri en ɓe yo keede makko. Naam. Noon wiya. Naam. Ahlu Badri en ɓe yo keede makko. Naam. Wa idaa qiila unshuzu, so tawii wiyaama ummoɗe. Naam. Anani de ko ene fewde juulde e moƴƴereeji, fanshizu. Naam. On ne ummoɗe yarfa, anani. Naam. Yarfa illahu alladhina, Allah ene ɓamta ɓeen. Naam. Amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoongɗini Allah, minkum e mon. Naam. Ene ido to bannge ɗoftaaje. Naam. Walladhina, on ɓamta ɓeen kadi, utul ilma, rokkaaɓe ganndal. Naam. Darajaatin, darajuuji. Naam. Allah fonndaani ɗoon. Ha? Naam. Hol ko ɓuri? Alaa. Neɗɗo kay ko ɓuri neɗɗo ko woni ko heewde haa heewi. Naam. Ha? Yimɓe Allah fonni yimɓe. Wonaa yimɓe ko ɗaayɓe. Naam. Ko ɓuri mo, pourquoi wiya mo, o mummo ɗoon? Alaa, on ko ɓuri ma nuunɗan tan. Naam. Huunde fof ene jogii keedɗo. Naam. Ɗo Allah heerni mo ɗo so ari, naam, to tumo. Wayno jama. Naam. Jeyi ɗum ko almuudo. Naam. On heerta e almaami. Naam. A waawa haydara. Naam. Almuudo ari. Naam. To tum daroɗo. Ko wayno eɗen mbirda. Naam. Jeyi ɗum ko almuɓɓe, naam, mawɓe daaɗe kadi. So tawii yimɓe ngarii ene mawni daaɗe, aan ka ŋuuñoowo walla ka ŋoŋoowo, walla, naam, aan ka deƴƴo tan. Surtout ɓeen keedɗon fewnanen ko mbatten ko. Naam. Ha? Ɗum woni laawol. Naam. Allah fonndaani yimɓe. Naam. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton, khabirun, ko kumpitiiɗo. Naam. Ya ayyuhalladhina, arga be kay. Alladhina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Naam. Idha najaytumur rasula, so tawii on njiɗii deewirde Nelaaɗo Allah. Naam. Faqaddimu, ngardine, bayna yaday, ɗo yeeso, najwaakum, gunndo mon ko adii nde ndeewirton. Naam. Aywa, ngardine ɗon sadaqa tan. Naam. Tawi oɗon njiɗi waɗdeede ko ɗum ɗo, naam, audience. Yo o ko ngardinɗon. Naam. A anndaa tuubakooɓe, naam, ɗon ƴetti audience. Naam. Ƴetti audience ko ɗo. Anndi jooni aɗa anndi mbaɗɗon. Naam. Marhaba. No ndeewndirta e Abdou Diouf, no ndeewndirta e Idi ni. Naam. Wonaa no ndeewndirta e Makki de ma to. Naam. So aɗa yiɗi deewndirde e Makki de, ndewata ko kayitaaji ɗi. Naam. Aɗa waɗa keɓa ɗo kayit, wooda ko njeenɗa ɗo, totteɗa ɗo, haa no njiiɗa. Naam. Haa ndokkeɗa kayit ni, mbaɗɗon audience. Naam. Ko Nelaaɗo Allah ko noon wiyanoo juulɓe, so ene mbadda makko audience, naam, haade ma haaldude makko, so aɗa jogii haaje makko, aɗa yiɗi deewndirde makko, naam, a yaltina sadaka. Yo. Mbima yaltina sadaka. Naam. Piɓa janngo, naam, aɗa yiɗi deewde e Nelaaɗo Allah, naam, jaltina sadaka. E ceernaaɓe haqiiqa ɓe, naam, ko ɗum njaari. Naam. E ceernaaɓe tan, taw wonaa hono ceerno Demba. Naam. En jooni, so a ari jooni tarabuyaaji, naam, il faut mbelnoɗaa ɗi. Naam. So a ari jooni ɗo Tiwaawoon ɗo, aɗa yiɗi haalde Seydi Mansour. Naam. Il faut mbelnoɗaa ɗe. Naam. A welnoto ɗe. A welnoto keɗɗo heen o. Naam. Puɗɗa yaade toon. So a yiɗi kadi ceerno Tijjaan kadi yiyeede, yaawde yiide ɗum. Heɗɓe makko haqiiqa ɓe wooda ko mbaɗɗa ni tan. Naam. On sahaa, on ɗon njiya ceerno. Naam. Kono no Demba ni tan, ceerno mbo jogi ma ceerno hafto. Naam. Ɓayaani. Naam. On ko manki. Naam. Bismillahi ɗon. Naam. Bismillahi, ɗum woni noon, iza najaytumur rasula, so tawi on njiɗi deewdirde Nelaaɗo Allah, naam, faqaddimu, ngardine, bayna yaday, ko anani de ko adi, naam, bayna yaday ko adi, naam, najwaakum, gunda mon, naam, sadaqatan, ngardine ɗum, naam, ko wiyetee sadaka. Naam. Fa zalika ɗum, naam, khayrun lakum, ɓuri moƴƴande on, naam, wa adharu, ɗum ɓuri waawde laɓɓinde bakkatuuji mon. Naam. Fa in lam tajidu, so on dañaani ko ɗon cakko, naam, fa inna Allaha, Allah noon, ghafurun, naam, ko jaafotooɗo ko gondondirɗon e Nelaaɗo Allah on mbaɗaani ko, naam, rahimun, jurmotooɗo on. Naam. Wiyama aaya o noon ko nuskaaɗo tan. Naam. A asfaqtum, yati on kulat. Naam. An tuqaddimu, nde ngardinton, bayna yaday, ko adii, najwaakum, gundo mon. Naam. On kulat sadaqaatin, sadageeji kuloton heen ko baasal. Naam. Allah wi, fa in lam taf'alu, so tawi on mbaɗaani ɗum. Naam. On ndewondire e makko. Naam. Wa taaba Allahu alaykum, Allah jaɓani on tuubuya. Naam. Kono ɗum kam so ɗum on mbaɗaani. Naam. Fa aqimu salata. Naam. Ñiiɓe e julde kam. Naam. Wa aatu zakata. Totte asakkeeje. Wa ati'ullaha, ɗoftoɗe Allah, wa rasulahu, ɗoftoɗe Nelaaɗo Allah. Wallahu, Allah noon, khabirun, kanko woni kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko ngolloton. Alam tara, mbela yiyaani, ila alladhina, fewde ɓen, tawallaw, ɓe ngannduɗaa ene kettikini naafiqeeɓe, ene kettini naafiqeeɓe qawman. Woni e tawallaw, ene kettini qawman, yimɓe ɓe ngannduɗaa ko yahuudiyankooɓe. Mbela yiyaani naafiqeeɓe, yahooɓe ne ngondini naafiqeeɓe. Anndi naafiqi? Anndi keefeero ko biyaaɗo hoto wonde. En njanngi keefeero wondetaake. Jooni noon Allah wi mbela yiyaani ɓeen yahooɓe ene kaalda e maɓɓe, ene mbiya ko juulɓe noon, kono ko naafiqeeɓe. Woni alam tara, mbela yiyaani, ila alladhina, fewde ɓeen, tawallaw, ɓe ngannduɗaa ene ngondini, qawman, yimɓe ɓe ngannduɗaa, ghadiballahu alayhim, Allah ene tikkani ɗumen. Yimɓe ɓe Allah tikkani, wondooɓe mumen. Allah tikkani keefeero. Allah wi ma hum, ay wonaani wondooɓe e heefereɓe ɓe, minkum, ene njeyaa e mon onon juulɓe ɓe, wala minhum, ɓe njeyaa kadi e heefereɓe. Mo jeyaaka e juulɗo, jeyaaka e keefeero, ko wonata? Naafiqi. Wa yahlifuuna, eɓe ngoonda, alal kadibi, e fenaande, wonde ko ɓe juulɓe wonaa goonga. Wa hum ya'lamuuna, Allah, wa huwa, wa hum, kamɓe, ya'lamuuna, eɓe nganndi ko ɓe fenɓe. A'adda Allahu lahum, Allah noon heblani ɓe azaban, lette, shadidan, cattuɗe. Innahum, kamɓe, sa'a, boni, ma kanu ya'maluuna, ko ɓe laati eɓe ngolla e goofi. Ittakhadhu, ɓe njogitiima, aymanahum, goondooje maɓɓe ɗe, junnatan, ko heedo e koye maɓɓe, ko heedo e jawɗeele maɓɓe. Fa saddu, ɓe paddori ɗum juulɓe ɓe, an sabilillahi, ga diine Allah. Ɓe mbii ko ɓe juulɓe, ɓe kaali ɗemɗe maɓɓe pour ɓe mbaasa wareede. Falahum, Allah wi ne woni ɓe azabun, lette, muhinun, koynooje. Lan tughniya anhum, nafataa ɓe kay, amwaluhum, jawɗeele maɓɓe, wala awladuhum, wona ɓiɓɓe, min Allahi, lette Allah, shay'an, hay dara. Ulaa'ika, ɓe kay, ashabun naari, ngoni yimɓe jeyngol. Hum, kamɓe, fiiha, e jeyngol he, khalidun, ko ɓe saasooɓe. Wadhkur, jangto, yawma yab'asuhumullahu jami'an, ñalawma Allah ummitini ɓe kamɓe pop. Fa yahlifuuna lahu, ɓe ngoondana Allah wonde ko ɓe juulɓe. Kama yahlifuuna lakum, hono no ɓe ngoondiranta on ni. Wa yahsabuuna, ɓe cikka, annahum, wonde kamɓe, ala shay'in, won ko ɓe ngoni e dow mum. Ɓe cikkata ko ɓe ngoni e dow mum ko firti. Alaa, ko noon. Innahum, kamɓe kay, humul kazibuuna, kamɓe ngoni fenɓe. Istahwada alayhimu shayɗaanu, seyɗaane noon jaalimaama ɓe, ɗoftiima ɗum. Fa ansahum, seyɗaane o yejjitini ɓe, zikrallahi, jangtowol Allah. Allah wi, ulaa'ika, ɓeen ɗoon, hizbu shayɗaani, ɓe mbiyete fedde seyɗaane. Alaa, ko noon. Inna hizba shayɗaani, ay fedde seyɗaane, humul khasiruuna, ɓe mbiyete pertuɓe. Inna alladhina yuhadduna, ɓeen ɓe ene, yuhadduna Allah, ɓeen ɓe ene luurondira e Allah wa rasulahu, luurondira e Nelaaɗo Allah. Allah wi, ulaa'ika, ɓee de, fil adallina, ɓe njeyaa koye foolaaɓe. Kataballahu, Allah ñaawi to Lawhul Mahfuz. La aghlibanna, Allah wi toon, mami fool, ana min gooto, wa rusuli, e nelaaɓam. Inna Allaha, Allah noon, qawiyyun, ko cembuɗo, azizun, kattiiɗo alhaali. La tajidu, aan Muhammadu, a tawataa abada, qawman, yimɓe, yu'minuuna billahi, ɓe ene ngoonɗina Allah, wal yawmil aakhir, ɓe ene ngoonɗina Nelaaɗo Allah, yuwaadduuna, taw ene njiɗondiri, man haadda Allaha wa rasulahu, mo ngannduɗaa luurondirɗo e Allah, luurondiri e Nelaaɗo Allah. A yiyataa. Imi la tajidu qawman, a tajataa, a tawataa abada yimɓe mo ngannduɗaa ene goonɗini Allah, ene goonɗini Nelaaɗo Allah, ene yiɗondiri mo yiɗaa Allah, yiɗaa Allah, Nelaaɗo Allah. Ngondataa. Ene wona. Mo yiɗaa Allah, yiɗaa Nelaaɗo Allah, aan ko goonga e ma, aɗa yiɗi Allah, aɗa yiɗi Nelaaɗo Allah, mbeltan. Ceerno, on ko manki. Ni hay so kon sehilaaɓe haqiqa, haqiqa ndiyam sorata hakkunde mon. Oɗo e o kaaldata. Te aan idi ndiyam sorata hakkunde mon. Te aan jamma ñalam aɗa sorta gal Moussa Saydou en. Te yiɗi aɗa yennano waade idi. On ko manki. Wona ko. Sabu o wi, "Ida wafa sadiquka man ta'ada, faqad aadaka wa anfasalal kalamu." O wi, "Ida wafa, so tawi ari sadiquka sehil ma man ta'ada mo gañodirɗa, faqad aadaka, on kay añodire ma hankkadi." So tawi sehil ma watte arde gaño ma, joni natto wonde sehilaaɓe. Wa anfasalal kalamu wona. Wa amma noon dow o, yeeso laaɓa, nder o ɓernde ma ɓawla wiya wayno baasi ala. Sabu Rasul wi, "Inna lanabussanna fi wujuhi qawmin wa qulubuna tal'anuhum." Nelaaɗo wi, "Minen jeese amen, enen ndanwa e heefereɓe, kono ɓerɗe amen ne kuɗa ɓe." Ko noon tan, yeeso ma kay yo yaɗan mo, kono to ɓernde kay hoto won toon. So woni toon tan mankat. O wi, "Gomɗinɗo Allah, gomɗin Nelaaɗo Allah, abadan a yiyata ni yiɗinde mo yiɗa Allah, yiɗa Nelaaɗo Allah. A yiyata." Ɓe mbi, yato ɓe njiidaani. O wi, walaw kana aba'ahum. Hay sinno kamɓe juulɓe gonɗinɓe Allah ɓe, heefereɓe ɓe ko baabiraaɓe maɓɓe, ɓe njiidata ɗumen. Aw abna'ahum, walla ko ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe njiidata ɗumen. Aw ikhwanahum, ala wonɓe ɗo. Ya soggu, nattina baɗe. Ahum, walla ko mawniraaɓe maɓɓe. Aw ashiratahum, walla ko gorol maɓɓe. Allah wi waawa wonde. Allah wi ɓeen. Ulaa'ika, o wi, ulaa'ika alladhina. Ɓe ngoni ɓeen, ɓe ngannduɗaa njiɗondirta e heefereɓe. Ɓe ngoni ɓeen kataba, ɓe ngannduɗaa ene tabiti. Fi qulubihim, ɓe rewa al imaana, limanaagu. Wa ayyadahum, Allah sembiniri ɓe. Bi ruhin, e annoore, minhu, ummaade mum. O wi so tawi, o wi bamma ko keefere, bamma ko keefere, an ka julɗo. On njiɗondirta. Hay so bamma, a yiɗata ɗum. Hay so ko mawne, tawa tan ko keefero, a yiɗata mo. Bamma cawndiiɗo, ko keefero, a yiɗata mo. Kaaw ma, so ko keefero, a yiɗata mo. Allah jippini ɗum o, haa aduna gasa, kono wonɓe ɗum jippe mumen. O wi habrama Abdullahi ibnu Mas'udi. On habri aaya o, o wi oɗo aaya, Allah wi walaw kanu aba'ahum, o wi ko Aba Ubaydata bunil Jarrah. On warino bamum, ene wiye Abdullah ibnul Jarrah. O wari bam makko. Ñande wolde. Onani Badri, kanko wari bam makko. Abna'ahum, ɓiyiiko, bam makko keefeero, an ka juulɗo, o wi ko Abubakar Siddiq. Abna'ahum woni ɓiɓɓe maɓɓe, Abubakar Siddiq. O wi kanko juulɗo, o noddino ɓiyiiko. Ñalawma wolde Badri, yo ar ɓe mbarndira, so kañum waawi mo wara mo, so tawi kanko waawi ɗum wara ɗum. Ñande wolde Badri. Nelaaɗo o wi, Nelaaɗo, ɓaccam mi wona e sete gadiiɗo o. Nelaaɗo wi mo, alaa, min njiɗi ko nguura haa ɓooya. O wi, ɓe njiɗata, hay so ko ɓiyo yiɗata. O wi kadi, o wi ikhwanahum ɗo, ko Mas'aba bunil Umayri, ko on ko sahaaba Nelaaɗo Allah wonno. O wari mawni ko ne wiye Ubaydatu, ko Ubaydu bun Umayri, ñalawma wolde Uhudi. Aw asiratahum, walla gorko ko en Umar bun Khattab, kañum no wari kaaw mum wiye Aasi bun Hisham, ibnul Mughirata, ñalawma wolde Badri. Seydina Aliyu, e Hamzatu, e Aba Ubaydata, gooto fof wari ɓi baamum. Seydina Aliyu wari Utbata. Ɗa anani, Hamzatu wari Saybata ibna Rabi'ata. Anani, Abu Ubaydata wari Walid bun Utbata. Ɓeɗo gooto fof wari mawnum ñande wolde Badri. Habrama kadi Abdullahi ibnu Abdullahi, ɓi Abdullahi bun Ubay. On yiɗino warde baamum ñande wolde Badri. Nelaaɗo Allah haɗi mo. Wiyama kadi habrama Abubakar Siddiq. O meeɗino tawde baam makko ene haala, ene yenna Nelaaɗo Allah. Sakka abahu Aba Quhafata. Baam makko ene wiya Aba Quhafata. O tawi ene yenna hina sami'ahu yusabbu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Nde o nani on ɗon ene yenna Nelaaɗo Allah, o fii ɗum hella e haqqille. Baam makko. Joom so tawi gomɗini Allah haqiqa tan, o wona hen keefeero, fa yitta ɗum. Kono noon ka juulɗo aɗa yiɗi keefeero, wona goonga. O yudkhiluhum, o nanna ɓe jannatin gese tajri ɗe ene ndoga. Min tahtiha e les mon anharu calli. Khalidina fiha, keɓe ñawanaaɓe caasal toon. Radiyallahu anhum noon, Allah welama ɓe keɓe ndewi ɗum ko. Wa radu anhu, kamɓe ne ko Allah yoɓi ko ɓe mbelama. Ulaika, ɓeɗo noon hizbullahi. Ɓeɗo ngoni fedde Allah. Ɓe ngoni rewooɓe yamiroore Allah. Ɓe ngoni woɗɗitooɓe kadi Allah. Alaa ko noon inna hizballahi. Hay fedde Allah humul muflihuna, ɓe mbiyetee mala. Suratul Hashri. Madinatun, ko Madinatun ɗum telli. Aaya ɗe ko 24. Bismillahir Rahmanir Rahim, wiyama simoore nde ɗo noon. Wiyama so Nela sallallahu alaihi wasallam o wi. O wi mo janngi nde ɗo simoore Suratul Hasri. Lam yabqa shay'un min al jannati. Alaa ko heddoto hay huunde to bannge aljanna, e to bannge jeyngol, e to bannge al arsi, e to bannge kursi, e to bannge asamanuuji, e to bannge leydi, e to bannge beeyooji, e to bannge henndu, e to bannge duule, e to bannge diɓe, e to bannge daabeeje, e to bannge leɗɗe, e to bannge kaaƴe, e to bannge naange, e to bannge lewru, e to bannge maleykaaji, so wonaa ene nduwonoo joomum, ene imsinanoo joomum, so a janngi nde ɗo simoore. O wi so tawi neɗɗo o maayi e on ñalawma walla maayi e on jamma, ene wayno o maayi cohodinɗo. Habrama Tirmizi, an Ma'qal bun Yasar. Oɗo wi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o wi, so neɗɗo fini subaka janngi, "A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim" laabi tati. O janngi aayeeje tati wattande nde ɗo simoore. Naam. Allah nelda mo 70 000 maleyka. Naam. Ene nduwonoo mo e ñalawma haa hiira. Naam. So maayi e on ñalawma, naam, ene wayno o sahodi ni. Naam. So maayi anani dey, naam, anani so o anani. So janngi kikiiɗe kadi, naam, so maayi kadi e on jamma kadi o sahodi ni. Naam. Woni law anzalna hadha al-Qur'ana. Yo. Faami de? Ngam maa ko gooto fof ne waawi ɗum walla? Naam. Sinno simoore nde kam a waɗ ko kuñaaki. Kono law anzalna kam almuudo fof ne waawi ɗum busi. Naam. Bismillahi, en mballinoriima innde Allah. Naam. Arrahmani ko joom yurmeende heewnde huuɓtidinde julɓe e heefereeɓe ga aduna ga. Naam. Arrahimi ko joom yurmeende heewnde heeriinde ko julɓe njeyi ɗum ko laakara. Naam. Sabbaha senni lillahi wonande Allah. Naam. Ma fi samawati ko wone asamaanuji wa ma fil ardi e ko wone leydi. Naam. Ko fof senni Allah. Naam. Huwa kanko Allah no mo ɓe cenni o. Naam. Al Azizu kanko woni poolɗo e laamu makko, Al Hakimu ñeeñuɗo e golle mum. Naam. Huwa alladhi kanko woni on akhraja alladhina jaltinɗo ɓen kafaru yeddunooɓe. Naam. Min ahlil kitaabi e ahlul kitaabi en. Naam. Bani Nudayri en yahuudiyankooɓe. Naam. O yaltini ɗumen min diyarihim e galleeji maɓɓe koɗorɗe maɓɓe ɗo Madina. Naam. E awwalil hasri arawande mooɓru. Naam. Aywa masalan biyeteeɗo Umar, Seydina Umar yaltini ɓe e sahaa muɗum e pay Khaybara. Naam. Allah wi ma zanantum. Naam. On jikkaano onon julɓe ɓe an yakhruju eɓe njalta. Naam. On meeɗa miijaade ɓe njogori yaltude Madina. Naam. Wa zannu ɓe njanana. Annahum wonde kamɓe ɓe cikkanno. Wa zannu ɓe cikkanno annahum wonde kamɓe. Naam. Mani'atuhum ene haɗa ɓe. Naam. Husunuhum saŋeeji ɗi ɓe mbaɗi ɗi. Naam. Ɓe cikkanno saŋeeji ɗi ɓe mawni, mbaɗi mahi ɗi. Naam. Ko wayno tataaji ɗi ɓe mbaɗi ɗi. Naam. Ma ndandu minallahi e lepte Allah. Naam. Fa atahumullahu lepte Allah ngara e maɓɓe. Naam. Min haythu lam yahtasibu, ɗe ɓe njikkaano, ɗe jolaano e ɓerɗe maɓɓe. Naam. Wa qazafa, Allah weddi fi qulubihim, ɓerɗe maɓɓe, al-ru'ba, ko wiyetee kulol. Naam. Yukharribuna. Naam. Ɓe ngoni yirbinde buyutahum, cuuɗi maɓɓe. Naam. Eɓe njirbinira juuɗe, bi aydihim, juuɗe maɓɓe. Naam. Wa aydil mu'minina, julɓe kadi ene mballa ɓe. Naam. Ene njirbina kuɓeeje maɓɓe, eɓe njandina, naam, eɓe egga. Fa'tabiru, onon julɓe ɓe, teskoɗe. Naam. Ya ulil absari, e hey mon joomiraaɓe haqqillaaji. Naam. Wa lawla an kataballahu, sanna tan Allah ñaawaano, alayhim, e maɓɓe, al jalaa, ko wiyetee yaltude. Naam. La azzabahum, ma Allah leptanno ɓe fi dunya e aduna. Naam. Ɓe mbare, ɓe ndahe, hono no waɗiri Bani Qurayza en. Naam. Kono noon Allah ñaawi maɓɓe, kamɓe ɓe mbattaaki ɗum, ɓe njaltat tan. Naam. Wa lahum, ne woodi ɓe noon. Naam. Fil akhirati, laakhara, azabun naari, lepte jeyngol. Naam. Zalika, holko woni sababu naatde ɓe jeyngol? Naam. Bi annahum, sabu kamɓe, shaqullaha, naam, ɓe luurondiri e Allah, naam, wa rasulahu, ɓe luurondiri e Nelaaɗo Allah. Naam. Wa man yushaqillaha, kala mo luurondiri e Allah noon, luurondiri e Nelaaɗo Allah, naam, fa inna Allaha, Allah kam, shadidul iqabi, ko cattuɗo lepte. Naam. Allah wi, ma qata'tum, kala ko taƴƴon, naam, min linatin, ko wayno tamaroowi, naam, aw taraktumuha, walla ngoppuɗon tamaroowi ki, naam, qa'imatan, e ki dari, ala usuliha, e pooɓe makki, naam, ngannde fa bi idnillahi, ko e yamiroore Allah. Naam. Ene moƴƴi, ala ko woni hen. Woni sababu o ko nde ɓe njehi Khaybara, naam, kamɓe julɓe ɓe, ɓe njani Khaybara. Naam. Khaybara noon ko nokku keewɗo, masalan, leɗɗe. Naam. Ɓe kocci tamarooje, ɓe kocci tamarooje haa heewi. Naam. Kamɓe julɓe ɓe ndañi tamarooje haa heewi. Naam. Ɓe njiɗi noon hankadi ko ɓe mbaawa nawde fof fof. Naam. Ɓe njiɗi haasidaade hankadi Aarabeeɓe ɓe. Naam. Khaybara, Yahuudiyankooɓe ɓe njiɗi haasidaade ɗumen. Naam. Kamɓe julɓe ɓe ngona e naatde e tamarooje, eɓe coppa, naam, eɓe njandina, eɓe coppa, eɓe njandina, eɓe coppa, eɓe njandina, fodde 500 tamarooji, naam, ɓe njoppi coppi. Naam. Woodi e julɓe heen noon ɓerɗe mumen mbayno mbona seeɗa ni. Naam. Mbi ɗum ɗo ko bonande. Naam. Ngu ngalu polngu ni, naam, haasidoraade ni, ene waɗi piinde, ene waɗi tamaro on tokson. Naam. Ɗum ɗoon. Allah jippini aaya o noon. Naam. Allah wi, ma qata'tum, kala ko taƴƴon. Naam. Min linatin, e tamaroowi. Naam. Aw taraktumuha, walla ngoppuɗon ɗum qa'imatan, ne dari. Naam. Ngannde fa bi idnillahi. So on taƴi mboɗo wela, naam, so on ngoppiri no dari mboɗo wela. Naam. Timmani. Fofti. Allah wi mbaɗirmi ni. Naam. Ko woni yukhziyal fasiqina. Naam. Mbele fasiqeeɓe ɓe ene koya. Naam. Mbele yahuudiyankooɓe ene mettina. Mbele ɓe kaaɓa. Naam. Wa ma afa Allahu ala rasulihi. Naam. Kala ko Allah addani nelaaɗo mum. Naam. Minhum, ummoraade yahuudiyankooɓe. Naam. Wa ma awjaftum. Kala ko njaaciniɗon. Naam. A nani dey? Naam. Alayhi, e mum. Naam. Min khaylin, ko wayno pucci. Naam. Wala rikabin, walla daabeeje. Naam. A nani dey? On kaɓaama heen. Naam. Tawa on kaɓaaka heen. Naam. Min khaylin wala rikabin. Naam. Ko njaacinɗen heen ko wayno pucci, walla ko wona daabeeje, ko wona gelooɗi, on kaɓaaka, rabbi maana on kaɓaaka. Naam. Walakinna Allah, naam, ko woni ko Allah tan, yusallidu rusulahu. Naam. Allah wuurtata nelaaɓe mum. Naam. Ala man yasha'u, mo wela. Naam. Wallahu, Allah noon, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, qadirun ko katanɗo. Kala ko wayi noon, ngannde fala haqqa lakum fiihi. So tawi en ngare wuro, eɗen njogori haɓeede en kaɓaaka. Allah ñaawi hara waɗaani hay huunde en mbaddaaka. Imma fama awjaftum. Ko on njaccoraaki fiihi e mum. Ko on njaccoraaki, fama awjaftum, ko on njaccoraaki. Fiihi e mum min khaylin wala rikabin. Wona pucci, wona gelooɗi, alaa fof ko mbaɗɗon. Ko Allah tan ƴetti nelaaɓe mum wurte maɓɓe. Allah jogii maleykaaji, wurte wuro ngo tan, bonni wuro ngo haa bonni. Ko dañɗon toon fof, ngannde haqqe mon alaa heen, ko nelaaɗo Allah jeyi. Faami Allah faamaani? So en njanii jooni e Jorbol, en mbi'ere kaɓa e Jorbol, en njahoraani kis. Allah neli toon konuuji mum njani e Jorbol. Kala ko duuɗi ɓe dañi toon, yo nganndu njeya. Te ko nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah jeyi. Ɗum no wela fof yo wat. Kadi kanko jeyi. Ɗum wa yahtassu bihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man zukira ma'ahu min al ayati. E jogorɓe haaleede e aaya he. O wi, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al qura. Ko Allah addani nelaaɗo mum e ummoraade e joomiraaɓe gure ko wayno Safra en, Waadil Qura en, Yanbu en, ngannde fa lillahi ko Allah jeyi, yamirta heen no welira. Wa lir rasuli ko nelaaɗo Allah jeyi. Wa li zil qurba ko joomiraaɓe malladal nelaaɗo Allah hono Bani Hashim e Bani Abdul Muttalib en sarifaaɓe. Wal yatama e alyatimeeɓe ɓe baabiraaɓe men maayi. Wal masakin e miskineeɓe. Wabni sabili e taƴɓe laawol ene ɗanno. Ko ɓeeɗo jeyi. Ɓe. A faami de? Allah wi waɗiri ni. O wi kala ko, o wi ko humus o noon o haalata. Humus o. So tawi en kaɓaama, en dañi huunde. So waɗaama pecce joyi, heen pecce nayi arme o fecci. Feccere joyiɓire nde ko nelaaɗo Allah jeyi. Wal yatama wal masakin wabni sabil. Ɓen ittante heen. Enen heddi ɓe njeya. Allah wi waɗiri ni ko kay la yakuna. Hade laataade ganngal ngal duula tan e ngal yiile. Baynal aghniyaa'i hakkunde, masalan, wona anani. Duula tan wona yiilirde. Baynal aghniyaa'i hakkunde alɗuɓe minkum e mon. Wa ma aataakumur rasulu. Ko nelaaɗo Allah rokki on ummoraade e ganngal e ko wona ɗum fof. Fa khuduhu, nannge. So nelaaɗo Allah itti ganngal totti on, nannge. Ɗum woni wa ma aataakumur rasulu, ko nelaaɗo addani on, rokki on. Fa khuduhu. Sa wela ɓe kadi wa ma aataakumur rasulu. Kala ko nelaaɗo addani on, wi Allah wini, Allah wini, Allah wini. Fa khuduhu, nannge ɗum. Wa ma nahaakum, ko haɗi on anhu ga mum. Fantahu, ngoppe. Gasi. Wattaqullaha, kule Allah, inna Allaha, Allah, shadidul iqabi, ko cattuɗo lepte. Lil fuqara, ene woodani ɓe ngannduɗaa hatojinɓe, al muhajirina, ferɓe. Alladina, no ɓen, ukhriju, ɓe ngannduɗaa ene njaltina, min diyarihim, e galleeji mumen. Wa amwalihim, njaltina e jawɗeele mum. Yabtaguna, ene ɗaɓɓa, fadlan, ɓural, min Allahi, ummoraade Allah. Wa ridwanan, e weliya. Wa yansuruna Allaha, ene mballa Allah. Wa rasulahu, ene mballa nelaaɗo Allah. Ulaika humus sadiquna, ko ɓe mbiyetee gomɗuɓe limanaagu men. Walladina, e ɓeen ɓe ngannduɗaa, tabawwa'u dara, ɓe ngannduɗaa ene njippinoo to Madinatul Munawwara. Wal imana, ene gomɗini Allah. Aywa, njippi to Madina. Wal imana. Ene gomɗini Allah, hoɗɓe e Madina tan. Walladina tabawwa'u dara. Ɓeen ɓe ngannduɗaa enen koɗi e Madina. Wal imana, ene gomɗini Allah. Min qablihim, ko adii julɓe ɓe arde. Ene gomɗinno Allah. Yuhibbuna, ɓeen ɓe ene njiɗa. Man haajara, ɓe ene pera, ilayhim, fewde mumen. Te wala yajiduna, tawetaake, fi sudurihim, e becce mumen, haajatan, haasidaagu. Mimma utu, ko nelaaɗo Allah e sahaabaaɓe mum ndokkaa ko, kaasittaako. Yusiruna, ene ɓurnani, ala anfusihim, e koye mumen. Walaw kana bihim khasasatun. Hay so ene njogii heen haaju, kañum en ene ɓurna koye mumen ɗum. Nelaaɗo Allah. Wonaa ɓe ngummi Makka, ɓe ngari Madinatu Munawwara. Ɓe tawi Madinanaaɓe ko julɓe. Ene njaɓi nelaaɗo Allah. Ɓe ngannduɗaa, so tawi a ari, mi taƴaniima galle, mi taƴaniima ngesa, njaha haa ɓurtoɗaa mi alɗude. Anndi ɓe kam, ko moƴƴuɓe de. Ɓe wala yajiduna fi sudurihim hajatan. A tawata e ɓerɗe maɓɓe haasidaagal, mimma utu, ko julɓe ɓe ndokka, arɓe ɓe, tawɓe ɓe ko ndokka ko. Sanno ko enen jooni so tawi ɓe ngari, peri tawi en, woodi ko dañi tan, nden o ɓeyde payi, elle wona minen ndokkuno on gese, elle wona minen ndokkuno on galleeji, kamɓe wona ɗum ɓe mbiyata. Ɓe ɗo ndokka mbiyan noon, aw ɓe ɗo mbiyan noon. Nde Makkanaaɓe ngari, tawi Madina, ko fotta galle mum hokki, ko fotta ngesa mum hokki, ngo fof fecci, hokki ɓe. Wa yusiruna ni ala anfusihim. Allah ɓe haalata ɗo ɓe ko sahaabaaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Won sahaaba gooto addanano woodi barɗo dammuwol, addi hoore dammuwol, hokki heen sahaaba. Wi yo waɗ hiraande. Sahaaba o ƴeewi haa ɓooyi, wi, "Ee." Wiyama yo Allah jokku mo jokkugol jokkuɗo enɗam. O jaaraama de. Kono min de mboɗo harjini heen, kono kaari ɓuri harjinde heen. Kaari ɓuri haandude heen. On ne kadi nawi to on. On ne kadi wi, "Ee." O tiinniima de, kono miɗo wata, mboɗo yiɗi de, kono kadi won ɓurɗo mi kadi harjinde. Nawan kaariyel. Noon tan. Kala gaddanaaɗo wiya ne yiɗi, kono noon ko kaari ɓuri haandude. Gooto fof itta moƴƴere ne haandina heen banndum. Wonaa no men jooni ni. Keɓɗo fof e gooto yiyata. Wonaa noon. Ko a heɓat moƴƴere kay, mbiya moƴƴere nde, aan, won ɓurɗo ma haandude heen, kaandina heen bannde moƴƴo, moƴƴere nde. Enen hannde kala kaandiɗa bone, bannde, ko bone wonata. Bone kam aɗa haandino e bannde. Kono moƴƴere kay, alaa fof ko bannde haandi. Haandi tan koye bone. Eyi, kamɓe noon ko noon, kamɓe noon kala moƴƴere, ɓe kaandini ɗum koye goɗɗo, ɓe kaandina e koye maɓɓe. Hoore nde yehi yiiri haa arte dokkunooɗo dammuwol o. Haa hoore nde arte muɗum. Wiya ko miskiino. Wi kadi Seydina Umar kadi e zamaanu muɗum, o ƴeewino 400 menkelde kaŋŋe piir. O noddi gooto e maccuɓe makko. O wi, "Nawan kaariyel." Naw to kaariyel. O wi, "Nawan Mu'az bun Jabal." O itti kaŋŋe o nawani Mu'az. O wi, "Jooɗo ɗon ƴeewa ko haalata." O wi, "Kaariyel o, mo aduna nawande o." O wi, "Cukalel ngel nawan mo 400 menkelde kaŋŋe piirɗe. Mbiyaa mo min wi yo wallisoro dépense galle makko." Cukalel ngel yetti wi Amiral Muminina Seydina Umar. O wi, "Mi totte 400 menkelde kaŋŋe ɗe, mballitoɗa dépense." Cukalel ngel jooɗi ɗo wayno gongel e fijini heen, ene ƴeewa mo. O haɓɓa, o ƴetta heen menkelle jeeɗiɗi, o haɓɓa, o wiya, "Nawan Sileymaani." O haɓɓa jeeɗiɗi, o wiya, "Nawan Abdul Jallo. Nawan kaari, nawan kaari," haa gasi. Cukalel ngel hooti haalani Seydina Umar. O haɓɓi 400 goɗɗe, o wi, "Nawan Mu'az bun Jabal." O nawani Mu'az bun Jabal, o jooɗi on kadi omo ƴeewa. Mu'az bun Jabal kadi ɓe fecci haa laaɓi, haa heddi gootel. Ɗo wiyata en sakko yo gootel ngel tan debbo ari. Debbo wi mo, "Dépense men. En ngalaa haydara de, alaa ko woni nder suudu, alaa ko woni nder boowal. Keɓa 400 menkelde kaŋŋe piir tan ndokkirani haa laaɓi haydara en jogata ñaamde." O wi, "Wadde ndaa ngel ɗo gootel." Itti menkelde nde, o wi, "Ndaa waɗ dépense." Anndi o kay ko baas, mo alaa haydara. So itti 400 menkelde hokki, moƴƴude wiyete. Ɗum wiyete moƴƴi. Seydina Umar noon welti noon. Ɗum woni sababu o. Nde wonnoo Allah wi, "Wa man yuqa suhha nafsihi." Ɗum woni, "Wa yusiruna ala anfusihim." Eɓe ɓurna ɓeen e dow koye maɓɓe. Walaw kana bihim khasasatun. Hay so wone maɓɓe haaju, hay so joomum ko jogii haaju haa ɓurti heen, ko baasɗo, ene ɓurna goɗɗo e dow muɗum. Yo ko kaari ɓuri haandude heen. Allah wi, "Wa man yuqa suhha nafsihi," kala mo danda e, a nani? E ɗawre hoore mum, danda e ndeereeru, fa ulaika humul muflihun, ɓe mbiyetee malaaɓe. Mo Allah dandi e ɗawre, o ko malaaɗo. Sabu Rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi, "La yajtami'u suhhu wal imanu fi qalbi abdin abadan." O wi ɓernde maccuɗo Allah, ɗawre e liimanaagu waawaa renndude e ɓernde juulɗo. Waawaa wonde. So woni ɗawoowo tan o wonta juulɗo. So woni juulɗo tan o wonta ɗawoowo. Kala jiɗaaɗo juulɗo woni ɗawoowo tan, anndu wona juulɗo. O wi, Abdullahi ibn Umar o wi, ko wiyetee ɗawre, wonaa neɗɗo ƴetta jawdi mum salo rokkude neɗɗo, alaa, wiyetee ɗawre ko ƴettude gite mum fof ko jogaaki. Ko wiyetee ɗawoowo. Wa qala ba'duhum man lam ya'khudh shay'an. Naam. On mo o wi kala mo nangata hunde nahahu Allahu, tawa Allah ne haɗi ɗum an akhdihi ga nangu ɗum. Naam. O wi hunde nde Allah hanma nangude. Naam. Goppuɗa kaake janane, wona ɗum wona Allah hanma. Naam. Goppuɗa e kaake janane. Naam. Walam yamna shay'an amara Allahu bi ada'ihi. Naam. Ko Allah yamirma ya rokku a haɗani. Naam. Ko Allah won wima woppu a woppi. Naam. O wi faqad waqahu Allahu subhanahu, si o Allah dandiɗo dawre hoore mum. Naam. O Allah dandiɗo wona. Ko Allah hanma. Naam. Tawa ala hen haaju. Naam. Ko Allah yamirma, aɗa rokka. Naam. O wi o Allah dandi ɗum. Naam. Walladhina ja'u min ba'dihim, e ɓen jogorɓe aroyde caggal maɓɓe ha darnga daro. Naam. Yaquluna, ɓe ene mbiya, ya rabbana, joome, ighfir lana, yaafo min. Naam. Wa li ikhwanina, minen e bandiraɓe men, alladhina, no ɓen, sabaquna, adinoɓe min. Naam. Bil imani, e limanago. Naam. Wala taj'al fi qulubina, hoto waɗ e ɓerɗe amen, ghillan, hasidagal. Naam. Walla ko wiyete ngañgu. Naam. Lilladhina amanu, ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗini Allah. Naam. Hoto waɗ e ɓerɗe amen anje julɗo. Naam. Faami de? Naam. Anje julɗo moƴƴani noon. Kala kene adda ngañgu julɗo, Naam. ya dandu min hen. Naam. Ndu wima noon. Naam. Innaka na an Allah ra'ufu, rabbana, joomi amen. Naam. Innaka na an Allah ra'ufun, ka cattuɗo yurmede, rahimun, jurmotoɗo. Naam. Alam tara, mbela yiyani, ila alladhina, fewde ɓen nafaqu, ɓe ganduɗa ko nafiqeɓe. Naam. Yaquluna, eɓe mbiyanno. Naam. Li ikhwanihim, waɗande sehilaɓe maɓɓe, alladhina, no ɓen, kafaru, yeddu, min ahli kitabi. Naam. Nafiqeɓe ɓe mbiyanno yahudiyankoɓe, se ɓe jewtude e mumen. Naam. Ɓe mbiya, la in ukhrijtum, wallahi, so on jaltinama Madina. Naam. La nakhrujanna ma'akum, minen e ma min jaltid e mon. Naam. He nafiqeɓe mbiyanno noon. Naam. E fereɓe yahudiyankoɓe. Naam. Se ɓe ngari e galleji mon, ɓe mbiya, wallahi, kala nde Muhammad yalti noon. Naam. Enen jaldata, enen jaadata, Naam. enen jaadata. Ɗum wona wiide ɗo e ndubo ɗumen. Naam. Goram. Wala nudi'u, min ɗoftata ko fiikum e hoynede on, ahadan, hay gooto. Naam. Abadan, ha cey. Hay gooto min ɗoftata ko on kayne hoyna on. Naam. Ɗum kay, hay ko min jaɓanta ɗum neɗɗo koy. Yo. Wa in qutitum, ɓe mbiya ɗumen. Naam. Ɓe mbiya yahudiyankoɓe, wallahi, so on kaɓama, la nansurannakum, ma min ballu on. Naam. I Allah noyi, wallahu, Allah noon, yashhadu, Allah ne seedi. Naam. Innahum, kamɓe kam, la kazibuna, keɓe fenoɓe. Naam. Allah kam ne seedi kay fenade ɓe goni. Naam. La in ukhriju, hay, wallahi, hay so yahudiyankoɓe jaltinama. Naam. La yakhrujuna, kamɓe nafiqeɓe ɓe jaltitta ma'ahum, wonde mumen. Naam. Wala in quti, wallahi, so yahudiyankoɓe kaɓama. Naam. La yansurunahum, ɓe kaɓata e mumen ha cey. Naam. Wala in nasaruhum, wallahi, so ɓe balli yahudiyankoɓe. Naam. La yuwallunna, ma ɓe dunkittuno al adbara, cagle. Naam. Aha. Summa la yunsaruna, ɓe ballata kamɓe yahudiyankoɓe. Naam. Allah wi la antum, mbele onon. Naam. O wi la antum, onon ni julɓe ɓe. Naam. Ashaddu rahbatan, naam, fi sudurihim. Naam. Onon ɓari sattude kulol, naam, e nder becce maɓɓe min Allahi Allah. Naam. Onon julɓe ɓe ɓuri hulde Allah, naam, e ɓe ɗo huɗaɓe. Naam. Zalika, ko woni sababu o, naam, bi annahum, sabu kamɓe nafiqeɓe, qawmun, keɓe yimɓe, la yafqahuna, ɓe paamata. Naam. La yuqatilunakum. Naam. Allah wi yahudiyankoɓe ɓe, naam, kaɓata e moɗon jami'an, eɓe ndendi. Naam. Allah wi ɓe mbatta ɗum. Ɓe kaɓata e mon, eɓe ndendi de. Naam. Illa fi quran, kala jiiɗa ɓe ndendi eɓe kaɓe. Naam. So wona taw ko gure muhassanatin baɗaɗe, masalan, anani saŋeji. Naam. Aw min wara'i, walla caggal judurin ɓale. Naam. Ɓe gona caggal ɓale de eɓe kaɓa e mon. Naam. Kono noon ɓe ndenta ɓe kaɓa e mon. Naam. A yiyata. Kerecieji. Naam. Kala jiiɗa kaɓe mon, andi koye nder cuuɗi ngoni. Naam. Ko amma oɗon kuccinema face à face. Naam. Wonata. Ba'suhum, Allah wi hareji maɓɓe kamɓe kerecieji. Naam. Baynahum, hakkunde maɓɓe, shadidun, ne satti. Naam. Allah wi an Muhammadu, naam, tahsibuhum, aɗa sikka ɓe ni jami'an keɓe renduɓe. Naam. Allah wi ɓe ndendande. Naam. Ɓe ɗo ɓe jiiɗa kerecieji ɗiɗi jiiɗa. Naam. Catholique en ɓe ɗo ɓe jiiɗa. Naam. Ko qulubuhum shatta, ɓerɗe ɗe ne ceerti. Naam. Ɗa ko barke. Ɓerɗe ko gona gotum. Naam. Zalika, ko woni sababu. Naam. Bi annahum, sabu kamɓe, qawmun, keɓe yimɓe, la ya'qiluna, ɓe ngala haqqillaji. Naam. Ka masalil ladina min qablihim. Naam. Ɓe ɗo sifa maɓɓe way kono ɓen. Naam. Yeru ɓen min qablihim, adinaɓe ɓe, qariban, ko ɓooyani. Naam. Ɓe mbimi adinaɓe ɓe ko ɓooyani tan. Naam. No ɓen mbayni ko noon tan ɓe mbayi. Naam. Ɓen ne zaqu, meeɗino. Naam. Eywa, masalan, ani dey. Naam. Eywa, o baala. Naam. Wa zaqu, meeɗi. Naam. Wa baala. Naam. Aɗa andi dey, lepte amrihim, alhaali maɓɓe. Naam. Wala hum, ne wonni ɓe, azabun, lepte, alimun, musɗo. Naam. Allah wi ka masali sheyɗani. Naam. Sifa nafiqe. Naam. Way kono sifa sheyɗani. Naam. Id qala lil insani. Naam. Tuma nde Iblisa o wiyani neɗɗanke, ukfur. Naam. Wontu keefeero. Naam. Falamma kafara, neɗɗo o wonti keefeero. Naam. Qala, kanko Iblisa. Naam. O wi neɗɗo o, inni bari'un minka. Min kay mi hisi e bone ma. Inni, sabu min, akhafu Allah, mboɗo huli Allah, rabbil alamina, e janngin maɓɓe, walla rabbal alamina e janngin meɗen. Jeyɗo binde, mboɗo huli ɗum ɗon. Woni sababu o ko wi ko soori gooto ene wiye Barsisa. Barsisa ko soori dewannooɗo Allah. Heɓanno ko ladde. Kanko gooto toon rewata Allah. Waɗi sahaa gooto noon debbo saay saay ari toon, tawi mo toon jamma. Nde wonnoo to woni toon woɗɗi wuro. Debbo o ara e makko jamma, wi: "Min de paatumi ko wuro, kono mi suusa yaade. Mbimi ko ɗaccaami mi waala ɗo haa weeta." O waali ɗo, Iblis ƴorɓi Barsisa. Yane debbo. Jooni noon ɗo yane debbo o ɗo, ndeke debbo woni reedu. Debbo woni reedu. O huli debbo o tawde woni reedu, hade yaade to wuro to haala. Wiya ko kanko waɗi ɗum reedu, o hersa. O wari debbo. O wari debbo. Koreeji debbo noon njiili debbo. Ndonki anndude barɗo debbo. Njiili baŋ yo baŋ. Ndonki anndude barɗo debbo. Ibiliisa wonti gorko. Noddi baabiraaɓe, wi: "Ngare mi holla on barɗo ɓiyon." Iblis ardi ɓe, nawi ɓe haa cuurel Barsisa to nder ladde, dow kaaƴe. Iblis yehi toon. Ɗo Iblis yehi toon ɗo, o wi Iblisa tawi mo kanko Barsisa dow e kuɓel makko, o sali tellaade. Kadi kamɓe ɓe mbaawa montude. Iblis no monti, tawi mo toon. Te ko Iblis holli mo. Holli ɓe, wi o mona. Iblis wi mo: "Sa sujjani kam, mi walluma e ɓeeɗo mbasa waɗde ma. Ɗum addimi ka ko wallude ma." O wi: "Bisimilla." O sujjani mo. Sujjani Iblis, annda wonti keefeero. Wona. Iblis wi, nde o sujji haa paari, Iblis wi: "Mi yehi laawol am." Eɓe nawe ce. Iblis fokkiti yehi laawol mum. Ɗum dartanno. Ɗum woni o wi sifa naafiqi noon. Ka masali seyɗaani, way kono sifa seyɗaani. Wuubete haa mbaɗa ko boni. Heɓaɗa jooɗo. O wi: "Id qala lil insani", tuma nde seyɗaane o wiyani neɗɗanke: "Ukfur, wontu keefeero." Falamma kafara, nde neɗɗo o woni keefeero. Qala, Iblisa wi: "Inni no min, bari'un minka, min mboɗo hisi e ma. Inni no min akhafullaha, mboɗo huli lepte Allah." Mboɗo huli lepte, wona Allah o hulani Allah. O huli ko lepte Allah. Rabbal alamina, jeyɗo binde. Allah wi: "Fa kana", laatima noon, aqibatahuma, wattande oɗo keefeero e wattande oɗo Iblisa. Annahuma, wonde kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo, finnaari, koye jeyngol. So ɓe naati, khalidayni, ke ɓe saasooɓe, fiha, toon, ɓe njaltata. Wa zalika, naatde jeyngol saasa noon, jazaa'u, woni njoɓdi, al-zalimina, tooñ. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon goonɗinɓe Allah, ittaqullaha, nduumoɗe e hulde Allah. Wal tanzur, yo ndaar, nafsun, fittaandu, ma qaddamat li ghadin, ko ardinanta janngo. Goo fof yo gollu ko jogori ardinande janngo. Yo neɗɗo toppiro ɗum, ɗum woni ko nafata. Ko wona ɗum fof nafata. Kala kaɗa golla, gollu ko nafoytuma janngo yawmal qiyamati. Nelaaɗo Allah wi, wiyete ƴoƴƴo ko dewnuɗo hoore mum Allah, gollanɗo ko ari caggal mayde, ko o wiyete ƴoƴƴo. O wiyete puyɗo ko dewɗo belaaɗo fittaandu mum, kadi yiɗi dañde to Allah ko jogoraani heɓde. O wiyete puyɗo. Faami walla faamaani? Mbimi wiyete ƴoƴƴo ko dewoowo Allah. Gollani ko woni caggal hannde, yani darnga. Ko woni caggal mayde, darnga wona, gollana ɗum. Wiyete puyɗo ko baɗɗo ko wela, ɗamini jam. On ko puyɗo. Wattaqullaha, kulee Allah. Inna Allaha, Allah, khabirun, ko kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko ngolloton. Wala takunu, hoto laatoɗee, kalladina, oɗon mbayno ɓeen, nasullaha, woppunooɓe ɗoftaade Allah. Fa ansahum, Allah noon yejjitini ɓe, kamɓe ne, anfusahum, koye maɓɓe. Nde ɓe ngoppunoo ɗoftaade Allah, Allah yejjitini ɓe gollude ko moƴƴi. Ulaa'ika, Allah wi, ɓeen noon, humul fasiquna, ɓe mbiyetee fasiqeeɓe. Allah wi, la yastawi, fotondirta, ashabun naari, yimɓe naatooɓe jeyngol kay, wa ashabul janna, e naatooɓe aljanna, ɓeen foti. O wi, ashabul jannati, yimɓe aljanna, humul faizuna, mbiyetee malaaɓe. Ɓe ngoni malaaɓe, yo Allah wattu en ɓeen. So nden tawi keefeero julɗo poti kay julɗo booraama. Law anzalna, Allah wi, hay so no min jippinino, hadal qur'ana, oɗo qur'ana, ala jabalin, e dow hayre, la ra'aytahu, ma yiyanno hayre nde, khashi'an, ende huli, mutasaddi'an, ende seeki, min khashiyatillahi, sabu hulde Allah. O wi, o qur'ana, no way hulɓinaade. O so tawi ko e neɗɗo o jippino, ndo tawi ko e hayre o jippino, ma fin tawa hayre nde wonti ndajondi sabu hulde Allah. Kono neɗɗo tiiɗi hoɗe. Qur'ana koye neɗɗo jippi, kono neɗɗo waɗaka ɗum ni. Way ɗum kono festo dudde ni. Allah wi, wa tilkal amsalu, ɗin ma tindi noon, kaalaaɗi e Qur'ana, Allah wi, nadribuha, e min peññinana ɗi, linnaasi, wonande yimɓe, la'allahum, mbele jo yimɓe ɓe, yatafakkaruna, ene miijo, gonɗina. Sa annda Allah, wallahu, ko Allah, alladi, on mo ngannduɗaa, la ilaha, kanɗo e reweede e goonga alaa, illa huwa, so wonaa kañum tan. Alimul ghaybi, kanko woni gannduɗo ko wirni, wa shahadati, kanko woni seede. Kanko anndi ko wirni, kanko anndi ko feeñi. Warrahmanu, kanko woni jurmotooɗo, njurum mo ngannduɗaa alaa ɗo haaɗi. Arrahimu, njurum keeriiɗo, kanko yurmotoo ɗum. Wallahu alladi, kanko woni on, la ilaha, kanɗo e reweede e goonga alaa, illa huwa, so wonaa kañum. Almaliku, kanko woni laamɗo. Alquddusi, mo ngannduɗaa ceniiɗo, kanko woni laamɗo ceniiɗo. Laaɓɗo mo ngannduɗaa ceniiɗo, laaɓɗo. Assalamu, jom kisal, kala ko ustata alaa e mum. Almu'minu, mo ngannduɗaa gomɗinɗo nelaaɓe mum. Tagoowo anani de ko wela. Almuhaymini, ceediiɗo anani de, aywa, golle julɓe. Al azizu, cembuɗo. Al jabbaru, mo ngannduɗaa ko dundariyanke. Baɗoowo ko wela, waɗira welira, alaa ko mbawɗa heen. Al mutakabbiru, mawnikiniiɗo e kala ko haandaani. Subhanallahi, senaade woodani Allah. Amma yushrikuuna, ke ɓe ndenndinta e Allah ko wonaa Allah. Senaade woodani Allah. A faami ɗon de? O wi lima fil hadisi al qudsi, hadisul qudsi, o wi al kibriya ridai, al azimatu izari. Nelaaɗo Allah tabaraka wa taala o wi to hadisul qudsi, o wi mawnikinaare woni wudaram min Allah. O wi senaare woni sakkaram min Allah. Faman naza'ani wahidatun minha, kala mo pooɗondirmi e mum, pooɗondirɗo e am mawnikinaare, aywa, qasamtuhu, mi halka ɗum, summa hazaftuhu finnaari, mi weddo ɗum e jeyngol. Ɗi mawnikinaare ko Allah jeyi. Kala mo fooɗondiri e makko, bone ñaama ɗum. A ɗaldan mo heen tan, keɓaɗa joɗɗa. Wallahu, kanko woni Allah, alkhaliqu, tagoowo, albari'u, puɗɗuɗo, almusawwiru, gaamnoowo, lahu, ene woodi mo, al asma'u, inɗe, alhusna, ɗe ngannduɗaa ko ŋarɗuɗe. Mi Allah woni tagoowo, puɗɗoowo, gaamnoowo. Faami de? Yusabbihu lahu, ene senna wonande Allah, ma fi samawati, ko woni e asamanuuji, wal ardi, e ko woni e leydi fof, ene senna Allah. O huwa al azizu, kanko woni poolɗo noon e laamu makko, al hakimu, ñeeñuɗo e golle mum. Simoore nde jippi ko Madinatu Munawwara. Aaje ɗe ko 13. Woni sababu simoore nde jippaade ko debbo gooto arino to Madinatu Munawwara. O jeyaa ko Makka. O keefeero. O arno noon ko salminde banndi kan ɗo Madina ɗo, mo hoota Makka. Woodi e sahaabaaɓe Nelaaɗo Allah windi leeteer. Feewde Makka. Ene wiyee Haɗibu bun Balta'ata. Binduɗo leeteer o noon wiyetee. O windi leeteer o noon feewde Makka. Omo habra Makkanaaɓe wonde yo ɓe nganndu Yo ɓe nganndu Nelaaɗo Allah hannde. Naam. Ko ɗo tolni, ɗo tolni, ɗo tolni. Naam. Kanko Haadibu noon ko sahaaba. Naam. Omo haalana noon Madinanaaɓe ɓe, Makkanaaɓe ɓe, naam, sekkereeji Nelaaɗo Allah. Kanko noon o wi waɗi mo waɗde ɗum. Naam. Wonaa omo woni naafiqi, wonaa omo woni keefeero, wonaa omo yiɗi heefereɓe ɓe. Naam. Alaa, o wi ko kaakurteeje makko nan toon. Naam. Magasinaaji makko nan toon. Naam. Ɓiɓɓe makko woni heddiiɓe toon. Naam. Ene keddodee heefereɓe ɓe. Naam. Jooni noon omo fuuntira heefereɓe ɓe. Naam. Haalande ɗumen sekkereeji Nelaaɗo Allah. Omo anndi alaa ko mbaawi e Nelaaɗo Allah. Naam. Kono noon, so tawii omo winnda ɓe letruuji, mo haalna ɓe geɗe Nelaaɗo tan, ma ɓe mbeltano mo, naam, ɓe ɗacca ɓesngu makko ngu deeƴa. Ɓe mbiya, "Oo ɗoon noon, ndeke ko giɗo men." Naam. O totti debbo gooto. Naam. Ene arnoo ɗoon. Naam. Debbo o hirndi, faati Makka. Naam. Jibril telli haalan Nelaaɗo Allah. Naam. Wonde leetere winndaama, naam, feewde to Makkanaaɓe, naam, wonde o Haadib bun Baltaata winndi ɗum. Naam. Ni wi, ni wi, ni wi, ni wi, haali fof fof. Naam. Nelaaɗo noddi ɗon Seydina Ali en. Naam. E Zubayru. Naam. Ibnul Awam. Huunde sahaabaaɓe ɓe. Naam. O noddi ɓe. Naam. O wi ɓe, "Ngaree njehee." Naam. Won debbo gooto hirndi ɗo. Naam. Ene faati Makka. Naam. Debbo o wiyetee ko Ummu Kalsum bun Uqbata. Naam. Bun Abi Mu'aydi. Naam. Joom suudu Abdurrahman ibn Awf. Naam. Kanko jibini Abdurrahman, Ibrahima bun Abdurrahman. Naam. Nde o annani o jaɓino Allah. Naam. Caggal ɗum. Naam. O wi, "Njehee hakkunde ɗo e Makka, naam, nokku gooto nan ɗon wiyee Rawdatu Xaax. Naam. So on ngarii ɗoon, debbo gooto nan ɗoon ene jogii leetere, ngaddon leetere o." Naam. Ɓe ngabbii mo. Naam. Haa ɓe njettii mo, Seydina Ali wi mo, "Addu leetere o." Naam. O wi, "Min kay mi alaa leetere, ƴeewe." Ɓe lemmbi mo baŋ yo baŋ, ɓe njiyaani makko leetere. Naam. Seydina Ali wi, "Njaltinaa leetere o walla min mbar ma." Naam. Biiɗo min aɗa jogii o fenataa. Naam. Njaltinaa walla min ñammin ma leydi. Naam. O ƴetti o sukuunu makko. Toon o wonnoo leetere o. Naam. Ɓe yaltini no tati. Ɓe ngarti. Naam. Nelaaɗo janngi leetere o e dow sahaabaaɓe fof. Naam. Ene jooɗii kanko Haadib bun Baltaata omo jooɗii. Naam. Nelaaɗo wi mo, "Haadib bun Baltaata, ko ɗum woni? Ko mbaɗantaa ni?" Naam. Seydina Umar wi, "Woppu min taƴa daande makko o ko naafiqi." Naam. Nelaaɗo wi, "Alaa, o wonaa naafiqi. Naam. Oɗo wonaa naafiqi." Naam. Sabu omo tawa wolde Badri. Naam. Tawaaɗo wolde Badri o wontataa naafiqi. Naam. Allah jaɓaani ɗum. Omo tawa wolde Badri. Naam. Sabu Allah wiino, eywa, e hadis muɗum, ñande wolde Badri gasi. Naam. O wi ɓe, "I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum." Naam. Kala ko weli on kaddi nguurndam mon, mbaɗee mi yaafi mon min. Naam. Ɗum noon de ko wonta naafiqi. Tawde Allah wiino noon, yaltata heen. Allah wiino ñande wolde Badri gasi. Naam. O wi kala tawaaɗo wolde Badri, naam, yo waɗ ko wela e nguurndam mum, mi yaafi ma. Noon tawa. Kono hoto wattu. Attention. Ɗum woni Allah jippini aaya o. Naam. Allah wi, "Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Naam. La tattakhidu, hoto jogitoɗe aduwwi gañam. Naam. Wa aduwwakum gaño mon. Naam. Awliya, hoto jogitoɗe ɓe keɓe wallidiiɓe wonande on. Naam. Ɓe ngonaa sehilaaɓe mon. Tulquna, oɗon njettina. Naam. Ilayhim, feewde e maɓɓe. Naam. Bil mawaddati, sabu jiɗondiral hakkunde mon e maɓɓe. Naam. Oɗon mbatte koy, oɗon mbaɗe ɗum e goɗɗum. Naam. Wa qad kafaru, sabu ɓe njeddi, bima ja'akum, ko are mon, minal haqqi, e goonga. Diine l'islam e Qur'aana ɓe njeddi on. Naam. Yukhrijuna ar-rasula. Naam. Eɓe njaltina Nelaaɗo o, wa iyyakum. Naam. E onon fof ɓe njaltini on Makka. Naam. Ɓe ɓittinini on an, anani. Naam. Ha njaltuɗon, holko ɓe mbaɗiri noon? Naam. An tu'minu, pour tan on ngoonɗini billahi Allah rabbikum joom mon. Naam. Makkanaaɓe njaltiniri on ko on ngoonɗini Allah. Naam. Ɗum noon hoto jogeɗe sehilaaɓe maɓɓe, ɓe njiɗa on. Naam. In kuntum kharajtum, tawde kay yaltini on. Naam. On laatiima yaltini on jihaadan ko felloyde. Naam. Fi sabili, e laawo, mubtigha mardati. Naam. E ɗaɓɓude weliyam o. Naam. Ko ɗum tan yaltini on. Naam. Hoto jogiɗe ɓe sehilaaɓe. Naam. Attention. Naam. Ɗum noon hoto jogiɗen sehilaaɓe. Tusirruna ilayhim, ɓe oɗon cuuɗana fewde mumen bil mawaddati giɗondiral. Allah wi wa ana no min, a'lamu, mboɗo anndi, bima akhfaytum, mboɗo anndi ko cuuɗɗon, wa ma a'lantum, e ko peññinɗon fof mboɗo anndi. Ɗum ɗo on cuuɗno kono mboɗo anndi wona. Allah wi wa man yaf'alhu, kala mo watti, minkum, e muɗon. Anani, kala e mon battuɗo. Faqad dalla, on dey majji, sawa a pewɗum, as-sabili, laawol. In yasqafukum, sabu so ɓe nangi on, yakunu lakum, ɓe laato wonande on, a'da an, ko on añɓe. Wa yabsudu, ɓe mberta, ilaykum, fewde mon, aydiyahum, juuɗe maɓɓe pour warde on e fiide on. Wa alsinatahum, ɓe mberta e moɗon ɗemɗe maɓɓe, bissuu'i, e bonande ko wayno ƴettaade en, yinnude en. Wa waddu, kamɓe heefereɓe, ɓe njiɗino, law takfuruna, haanino on njeddi, hono no ɓe njeddiri ni. Lan tanfa'akum, o wi nafata on, ngannde, arhamukum, enɗe mon hakkunde mon e maɓɓe. Wala awladukum, nafata on ɓiɓɓe mon. Ko njiiɗon e maɓɓe ko. Ewa, so ɓe njiɗi ko ngonton heefereɓe. Kono so on ngonti heefereɓe, nafata on enɗe hakkunde mon. Wala awladukum, nafata on ɓiɓɓe moɗon ɗe e lepte Allah yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Yufsadu baynakum, seernde hakkunde mon, hakkunde mon e maɓɓe seernde. Onon sahaabaaɓe payon aljanna, kamɓe ɓe peewa jeyngol. So tawi ɓiye woni keefeero, ana woni julde ko mon naata rawana. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton, basirun, ko jiyowo. Qad kanat lakum, laataniima on noon, uswatun, ñemtinorgal, hasanatun, moƴƴal, fi Ibrahima, e diine Ibrahima, bannge konngol makko, e to bannge gollal makko. Walladina ma'ahu, e julɓe wondunooɓe Ibrahima. Id qaalu, tuma nde ɓe mbiyatno, li qawmihim, wonande yimɓe maɓɓe, ɓe pelliti ummaade, masalan, wuro Ibrahima, eɓe njaha. Ɓe mbiyani yimɓe maɓɓe, inna, no minen, bura'a'u, ko min hisɓe, minkum, e mon, wa mimma ta'buduna, e ko ndewaton, min dunillahi, ko wona Allah. Ngannde koy, kafarna bikum, min njeddi on. Bada, feeñi ni, baynana, hakkunde amen, wa baynakum, hakkunde mon, al adawatu, ngañgu, wal baghda'u, e ngañamtumaagu, abadan, haa cey. Hatta tu'minu, haa ngonɗinon, billahi, Allah, wahdahu, kanko gooto. Aha, noon de ɓe mbi. Onon ne mbaɗe noon tan. Sa gonɗini Allah, mo wona gonɗinɗo Allah, fa o pat ɗum. Illa qawla Ibrahima, so wona konngol Ibrahima noon. Eywa, ko holngol konngol? Ngol o wiyatno li abihi, wonande baam makko. O wino baabiraaɗo, la astaghfiranna laka. Mami imsinane. Mami imsinane. Aha. Wa ma amliku laka. Alaa ko mbaawmi nafde ma min Allah, e lepte Allah, min shay'in, huunde. Kono kam mami imsinane mbela Allah yaafo ma. Eyyi, ɗum noon. Eywa, Allah wi, qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an. Istighfar o ko qabla an yatabayyana annahu aduwwun lillah, wona? Ay, ko adii nde feeñanta mo wonde baabaraaɗo o ko keefeero. Nde feeñi baabaraaɗo keefeero woppi. Rabbana, joomi amen, alayka tawakkalna, ko e ma min mbakkiti, wa ilayka, ko feewde ma, anabna, min nduttoto. Wa ilayka, ko feewde ma, almasiru, woni ruttorde. Rabbana, joomi amen, la taj'alna, hoto waɗ min, fitnatan, ko min jarabuya, lilladina, wonande ɓeen, kafaru, yedduɓe. Hoto feññin ɓe e dow amen. Hoto ɓe peeñ e dow amen, ɓe cikka koye goonga ɓe ngoni. Faami? Ɓe lepta min e meere. Ighfir lana, yaafo min aan Allah. Rabbana, joomi amen, innaka, na aan, antal azizu, aan woni poolɗo, al hakimu, ñeeñuɗo e golle. Laqad kana lakum, laataniima on, onon leñol Nelaaɗo Allah, wallahi, laataniima fihim, e maɓɓe, kamɓe ɓee ɗo haalnooɓe ɗi konnguɗi, wonani on heen uswatun, ñemtinorgal, hasanatun, moƴƴal. Liman kana, wonande on laatiiɗo, yarjullaha, ene huli Allah, wal yawmal akhir, huli ñalawma cakkitiiɗo. Wa man yatawalla, kala mo wondi e keefeero, fa inna Allaha, Allah kam, huwal ganiyyu, Allah ene yondini ga tago mum, alhamidu, kañum woni jettaaɗo. Asallahu, yaama jo Allah noon, an yaj'ala, nde waɗata, baynakum, hakkunde mon, wa bayna alladina, e hakkunde mon ɓeen, aadaytum, ɓe ngañondirnoɗon, minhum, e mumen, mawaddatan, yidde. Allah e ma on nde moƴƴo. Yaama nde o waɗa, o watta yidde mon e ɓe ngañondirnoɗon ɓe. Hol ɗum woni sababu o? Ko Abu Sufyana. Anndi Abu Sufyana yiɗaano Nelaaɗo Allah, wona? Kono ñalawma Nelaaɗo Allah resi ɓiyiiko, o wi ndi kala haldi nde hankadi hinere mum wonta taƴi. Gila nden tan hankadi ɓernde nde tawi Nelaaɗo resi ɓiyiiko tan. Kanko noon ko keefeero o wonno. Ñalawma Nelaaɗo Allah resi ɓiyiiko, anndi gila nden ɓernde nde fuɗɗi artude haa ɗo jaɓi Allah ɗo. Woni Allah haali aaya o. Allah wi, asallahu an yaj'ala, yaama jo Allah, o waɗa baynakum, hakkunde mon, wa bayna alladina, hakkunde ɓen, aadaytum, ɓe ngañondirnoɗon, minhum, e maɓɓe, kamɓe heefereɓe ɓe, Allah waɗa ɗon mawaddatan, jiɗondiral. Wonta giɗo, giɗo on. Wallahu, Allah noon, qadirun, e waawi ɗum. Allah waɗi ɗum ñande Fathu Makkata. Wallahu, Allah. Ñande Abu Sufyan jaɓi Allah. Wallahu, Allah noon, ghafurun, ko jaafotooɗo ɓe kala ko ɓe mbanno. Rahimun, jurmotooɗo ɓe tawde ɓe ngoppi. La yanhakumullahu, Allah kay haɗaani on. Anil ladina, e ɓeen, lam yuqatilukum, ɓe kaɓaani e mon. Allah haɗaani on e heefereɓe ɓe kaɓaani e mon ɓe de. O haɗaani fi diini, kaɓaani on e diine, kaɗaani on juulde, kaɗaani on wirdude, kaɗaani on waɗde ko moƴƴi. Allah wi haɗaani hoto, haɗaani on wondude e ɓeen. Allah haɗi on ko haalde maɓɓe, laɓɓinande on ɓerɗe maɓɓe. Kono haɗaani on wondude e maɓɓe. Keefeero mo haɗaani ma juulde, haɗaani ma wirdude, haɗaani ma yaade haaju ma, Allah wi haɗaani hakkunde mon. Oɗon mbaawi waɗdude maslahaaji. Allah wi haɗaani. Te walam yukhrijukum, ɓe njaltinaani on, min diyarikum, e galleeji mon. Allah wi haɗaani on, an tabarruhum, nde moƴƴanton ɓe. Wa tuqsitu, so oɗon ñaawa, nunɗon, ilayhim, fewde e maɓɓe. Inna Allaha, Allah, yuhibbul muqsitina, Allah ene yiɗi nunɗuɓe. Innama yanhakumullahu, ay ɓe Allah haɗi on. Alladina, ko ɓeen ɓe ngannduɗaa, qatalukum, haɓɓe mon. Allah haɗi on ko anil ladina qatalukum. Heefereɓe ɓe ngannduɗaa ene kaɓa e mon jamma e ñalawma. Fi diini, to bannge diine. Ene kaɗa on juulde. Ene kaɗa on hoorde. Ene kaɗa on waɗde no njiɗirɗon. Fof diine mon kala njiɗɗo ene kaɗa. Ene mbiya rewɓe hoto nduune. Ene mbiya kala duunɗo min mbara ɗum. Allah wi koto ngone sehilaaɓe ɓe, ɓe ko huɗaaɓe, ɓiɓɓe huɗaaɓe. Ko ɓe wiyoɓe ene kerƴina diine mon ɓe. Ko ɓeen. Wa amma deƴƴude, deƴƴere mum wiyaani ma cocoti. So njiɗi kaalde. Wa amma noon naatɗo e diine ne bonna. On ɗon ko kaɓe mum. Hoto ngone sehilaaɓe ɓen. Woni anil ladina, Allah wi la yan anani. Innama yanhakum, ay Allah haɗi on. Ko anil ladina, ga ɓeen, qatalukum, haɓɓe mon, fi diine, diine. Wa akhrajukum, njaltini on, min diyarikum, e galleeji mon. Sa waɗi e diine ma ko njiɗɗa, so ɓiye resama, gila ko cukalel sukoy ma. Ko ɓeen mbiɗo yon kam. Ɓeen mbiɗo yon ndentu kaɓure mumen. So neɗɗo ƴetti ɓiyum tokooso, humani ɗum e gorko, e ɓe ngari ɓe mbiya ɓe nawa ɗum, wuro ngo fof yo ƴettu cabbi kele yumiran maɓɓe. Faamide? So ɓe ngartata. So wuro ngo fof yalti yalanteere, tawa alaa Samba, alaa Demba. Fof gooto fof ƴetti sawru dariima. So on memii mo de min mbaɗa ni. Ɓe njahat. Ɓe ngo njahat. Mbi ɓe njahat. So ɓe njehiino kay jarantaaɓe addude bombooje, ɓe mbaɗa ɗum, hol fayida heen? O kañum ko ɓiyum, kañum jibini. Itti totti goɗɗo. Yo res. Hol fayida, hol intérêt ɗo e laamu? Jarantaaɓe addude bombooje, bombo wuro ngo, alaa e maɓɓe intérêt. Ko yaade tan. Ɓe ƴeewti o toɓɓere nde. Kono nen jarnani en hay huunde. Ɗum woni wa akhrajukum, njaltini on, min diyarikum, e galleeji mon, cokoya on. Wa zaharu, mballondiri e waɗɗo huɗaaɓe, ala ikhrajikum, e yaltinde on. Allah wi ne haɗi ɓeeɗo, an tuwallawhum, an tawallawhum, nde gondintoɗon ɓeeɗo. Allah ne haɗi on wondinaade ɓe. Hoto jogirɗe ɓe ko yiɗɓe mon ngona. Wa man yatawallahum, kala mo wondiniiɓe, fa ulaika, ɓeen, humu zalimuna, ɓe mbiyete tooñɓe. Kala jiiɗa juulɗo ne wonde maɓɓe, ko saay saay. Wona ko juulɓe ngonde maɓɓe. Wona ko ɓiɓɓe meɗen ngonde maɓɓe. Njeya biyeteeɗo Amadou en, biyeteeɗo Samba en, biyeteeɗo Demba en, ɓe njahata e maɓɓe. Eɓe njaha e galleeji, eɓe nannga yimɓe, ɓe coka ɗumen. Pour tan ɓiye humanaama, o way saayo. Pour tan mi duuni ɓinngel am jewel, o way saayo. Ko arooɓe ma ɓe de ko juulɓe. Ko ɓe ngoni huɗaaɓe. Ɓeeɗo wonde ɓen ɓe, ko ɓe ngoni huɗaaɓe, kamɓe kay ɓe kaaltay. Sabu tuubaak gaddu ɗum waran ɗo. Ya ayyuha alladhina amanu, e hey moɗon gomɗinɓe Allah. Idha ja'akumul mu'minatu, so tawi are moɗon rewɓe, ɓe ngannduɗaa ko juulɓe, ene kaala e ɗemɗe mumen, mbi ko juulɓe. Muhajiratin, ene peri, ene ngummi Makka, ene ngari Madina. Famtahinuhunna, njarriboɗee ɓe. Anndi ɓe ngaadondirno e heefereɓe Makkanaaɓe ɓe, ko maslaha. Kamɓe juulɓe ɓe, ɓe ngaadondirno e Makkanaaɓe ɓe maslaha. Ɓe mbi Makkanaaɓe ɓe mbi, eɗen mbadda maslaha, en kaɓata. Aha, noon kala gummiiɗo Madina, ene ari Makka, ene dogi joom galle mum, ma min ngartir. Minen ne kala gummiiɗo Makka ene ari Madina, ngartinne min. Kaan haala. Jooni noon, watti so rewɓe juulɓe, rewɓe heefereɓe ndogi Makka, ngari Madina, mbi ko juulɓe, juulɓe mbiya tawde ngaadondiruno e maɓɓe, njiɗa janfaade, yo ɓe koot. Allah jippini oɗo aaya. Allah wi, "Idha ja'akumul mu'minatu." So tawi are moɗon rewɓe gonɗinɓe e ɗemɗe mumen, muhajiratin, ene peri, famtahinuhunna, jarriboɗee ɓe, ɓe ngoonda wonde kamɓe yaltinaani ɓe Makka so wonaa yidde l'islam, wonaa añde worɓe maɓɓe, wonaa keefeeru, wonaa yidde worɓe juulɓe ɓe, alaa. Ko addi min tan ko l'islam. Nelaaɗo noon wondina ɓe. Ɓe ngoonda. Ɓe mbiya, "Billahi alladhi la ilaha, mina hay huunde addaani min so wonaa yidde l'islam, ko ɗum alaa." Allahu, Allah, a'lamu, Allah ɓuri anndude, bi imanihinna, gomɗingol maɓɓe. Allah wi, "Fa in alimtumuhunna," so on ngannde maɓɓe sabu woondoore nde, mu'minatin, wonde keɓe juulɓe. Allah wi, "Fala tarji'uhunna," hoto duttee ɓe, ilal kuffari, fewde e heefereɓe. Sabu la hunna, wonaani kamɓe ɓee ɗo rewɓe, hillun lahum, eɓe ndaganoo heefereɓe ɓe. Wala hum, wonaani heefereɓe ɓe, yahilluna lahunna, ene ndaganiiɓe. Juulɓe ɓe ndaganaaki ɓe, ɓe ndaganaaki ɗumen. Wa atuhum, tottitee heefereɓe ɓe, resnooɓe ɓe, ma anfaqu, ko nafqunoo e maɓɓe ko bannge teŋeeji. So tawi keefeero dogi wuro mumen, ari ga jaɓi Allah, wonti juulɗo, gorko mum ari, hoto debbo hoto. Itte naamnde ɗe gorko ko perinoɗaa e makko. Min perinoo ma ko 20000. Itte 20000, dokkon gorko e laawol mum. Debbo heddo ɗo. So laftinaama, so gasi jiɗɗo fof resa e juulɓe. Ko ni woni l'islam. On paami walla on paamaani? Wala junaha alaykum, bakkaat alaa e mooɗon noon, an tankihuhunna, nde ndestoton. Ida ataytumuhunna, so tawi on tottiiɓe, ujurahunna, teŋeeji maɓɓe. Allah wi, "Wala tumsiku," oɗon jogirɗe noon, bi isamil kawafiri, e ɓoggi heefereɓe. Alaa, ɗacce haa ɓe ceera. Haa heefereɓe ɓe ceera. So ceeri, on sahaa ndeston. Noon ne kay rewɓe mon ɓe, so ɓe ngummiima ɗo, ɓe njartodini, ɓe ngonti heefere, ɓe paati Madina, ɓen kadi dagaaki ndeson ɗumen. A faami? Was'alu, naamndo ɗe. Ma anfaqtum, ko nafqunoɗon onon ne. Ko nafqunoɗon, so joom suudu ma ummiima ɗo, jartodini, faati wuro keefeeru. Allah wi dagota ko ndesa on debbo. Alaa ɗo waɗɗi ma ko ɗaɓɓude ko mbannoɗaa heen ko, mbiya ɓe totti. Ɗum woni was'alu, naamndirɗe onon ne. Ma anfaqtum, ko nafqunoɗon kamɓe rewɓe ɓe. Wal yas'alu, kamɓe heefereɓe ɓeene. Makkanaaɓe, so rewɓe maɓɓe ndogi ngarti ga ga Madina ga, kamɓe ne yoɓe naamndo ma anfaqu, ko ɓe nafquno e rewɓe heɓe. Yoɓe ngar ɓe mbiya on min periima ɗum, min peri ɗum dutton. On paamana jooni mbimi? Normal. Zalikum, ɗum ɗon, hukmullahi, woni ñaawoore Allah. Yahkumu, Allah ene ñaawa, baynakum, hakkunde mon. Jaggu, jaggu. Mon hukmullahi, woni ñaawoore Allah. Yahkumu baynakum, Allah ene ñaawira ñaawoore nde hakkunde mon. Wallahu, laamɗo Allah noon, alimun, kanko woni gannduɗo, hakimun, ñeeñuɗo. Wa in fatakum shay'un, so tawi fatoriima on huunde, min azwajikum, e rewɓe mon. Jooni noon ko wayno teŋeeji ɓe njehi, ɓe nawi bagage mooɗon, ɓe njehi ilal kuffaari, feewde to heefereɓe. Ɓe ngonti heefereɓe, ɓe itti bagage mum, ɓe ɓoori, ɓe njehi. Fa aqabtum, on kaɓaama. On kaɓa, on kaɓe heefereɓe. Allah ñaawi on koni haa heewi. Fa aatu alladina, tottite ɓeen. Zahabat, ɓe ngannduɗaa ene yehi, azwajuhum, worɓe mumen. Misla, rewɓe mumen, misla ma anfaqu, hono ko nafquno e rewɓe heen. So tawi jooni Aliou Sy, debbo mum ko juulɗo wonno. Jooni noon debbo wonti keefeero. Jartodini yehi, faati Makka. Wonti keefaral. Nawi bagage fof, dogdi heen yehi. Allah ñaawi en kaɓaama. En kaɓe heefereɓe, enen juulɓe ɓe. Aliou ko juulɗo, en kaɓe heefereɓe. Woodi ko dañɗen e wuro heefereɓe. En kaɓoyi Japaannaaɓe walla Caskinaaɓe walla Joogelnaaɓe. En pooli ɗumen, en dañi haa heewi. Hade men feccude. Naamɗen Aliou Sy, joom suudu Aliou Sy, Aliou Sy, elle joom suudu yehino? A, o yehino. No foti ko nawan ma? Kanko de o nawni kam de woni o woloro 40000. Eyyi, 40000 lime haa timma, Aliou Sy totte, ko heddi ko pecce. On paamani haa jooni no mbimi ni? On paami de? Ɗum woni noon, a nani. Wa in fatakum shay'un, so tawi fatoriima on huunde, min azwajikum, e rewɓe mon. Rewɓe mon ɓe ngannduɗaa ko dogɓe ilal kuffaari, feewde e heefereeɓe, ne ngonti njartodini. Fa aqabtum, kaɓaɗon. Nde kaɓaɗon nde konɗon, dañɗon konu haa heewi. Fa atul ladina, totte ɓeen, zahabat, ɓe ngannduɗaa ene yehi, azwajuhum, rewɓe men, totte ɓe e ganngal he, mithla, yeru ma anfaqu, hono ko ɓe nafqunoo rewɓe ɓe. Wattaqullaha, kulee Allah. Alladhi, on, antum, no onon, bihi, e on, mu'minuna, mo ngannduɗaa oɗon ngoonɗini o. Allah mo ngoonɗinno, kulee ɗum. Julɓe mbaɗi ɗum noon. Ya ayyuhan nabiyyu, e hey ma annabi. Qul li azwajika, iza ja'aka al mu'minatu. So tawi are ma rewɓe juulɓe, yubayi'naka, ene mbay o ma. A nani? So tawi rewɓe juulɓe ngare ma, ene ngummi Makka, ene ngonti juulɓe, ene ngari ga. Ɓe ngari, ɓe mbay imaama ma. Haalde maɓɓe, sarɗiyeeji jeegom. Ɗum woni sarɗiyeeji tuububuya maɓɓe. Sarɗi gadiiɗo ko Allah yushrikna billahi. Wonde ɓe ngoonda, ɓe ngonta rew ko wona Allah, kaadi nguurndam maɓɓe. Wala yasrikna, tawa kadi ɓe ngujjata kaadi goondooje maɓɓe, kaadi nguurndam maɓɓe, ɓe ngujjata. Nde haala ka ɗon yetti, nde Nelaaɗo Allah wi wala yasrikna, tawa ɓe ngujjata. Joom suudu Abu Sufyana ene wiyee Hindu. O wi, ya Rasulallah, e hey ma Nelaaɗo Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun. Joom galle mo hono Abu Sufyana ko gorko mo ngannduɗaa ko nayɗo. Nayɗo. Anndi nayre de? Ko gorko nayɗo. Jooni fa hal alayya harajun idha akhastu ma yakfini, a nani de, wa walidayya wa waladayya. O wi, so tawi anndi ko nayɗo, dépense mo rokkata o timmata min. Mbele jooni ene daganiimi. So itti dépense, yonata kam tawde mboɗo anndi to kaake makko ngoni. Ene daganiimi wujjoyde heen huunde seeɗa, mi timmitina dépense o. O wi noon Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo wi mo la, dagaaki. So gorko ma itti huunde ko hattani tottiima, heddo heen. Gasi. So wonaa noon taw ko aan mofti walla moftaaki. So sokaaki noon, aɗa anndi ko tottuma ko timmata, aɗa waawi ittude heen suuɗe ɓeyda heen haa timma. Galle o foti ñaamde ko muudo maaro. O ɓeti ko Hamdaat. Aɗa anndi on kaarata, so on ngottiima on kaarata. Maaro ko wonaa omo mofti coktirɗe makko, ko aan jogii coktirɗe. Ɓetoy Hamdaat ɓeyda heen. Wa amma tawi ko kanko, so a hippiri bagage makko, a yaltini cottigal, a soktoyi. So sariya nanngiima, so tawi calculi, ene timma rubu dinar junngo ko taƴete. Ka gujjo. Alaa droit waɗde ɗum. Deftan ko tottuma ko, so on kaaraani wonaa aan. Kaaɗa ɗum. Sariya ko noon wiyata. Nelaaɗo wi mo, so wonaa no moƴƴiri. O wi Hindi noon. O wi kañum o huli. Koko Abu Sufyan totti ɗum ko. So ñemmini ɗum alaa ko firata. So kadi ene anndi kadi. Eywa, ko so tawi kadi waɗaani noon kadi. So wujji kadi, ene wayno firti bay'a. Firti? Nelaaɗo wi ko hoto firtu. O wi, "Ida kana gayru mahjurin" de, sa nani, so tawi moftaaka, ene waawi dagaade. So tawi noon koko mofta, ene soka, ene harmi. Ɗum way kono joomum ko gujjo. Nelaaɗo wi, "Wala yaznina." Tawa kadi e sarɗi on njinata. Oɗon ɗofto Allah, on njinata. Biyeteeɗo Hindu o wi, debbo dimo ne ina jina. Debbo dimo kay fota jinde. Fof omo jaabo ɗum Nelaaɗo. Nelaaɗo wi, "Wala yaktulna awladahunna." Allah wi, tawa kamɓe rewɓe ɓe, ɓe ngaadondira e ma, ɓe ngonta war ɓiɓɓe maɓɓe. Hindu wi, ɗum de ne hawni. Minen min nehaɓe cukalon. Min nehiɓe kon gila ko ɓe sukaaɓe haɓe mawni. Nde ɓe mawni nde onon mbarɗon ɓe. O wi noon Nelaaɗo Allah. Waɗi noon noon ko ɓiyiiko. Ene wiyee Hanzalatu. On wara ko ñalawma wolde Badri. Hol barɗo on? Seydina Umar. Ɓiyiiko kanko Hindu. Keefeero wonno. Nde Allah jippini aaye, hoto mbare ɓiɓɓe mon. O wi, ɗum ne hawni noon, o wi onon dey, o wi ɓiɓɓe amen minen nehata. Min nehi ɗumen ko cukalon haa mawni, mbarɗon ɗumen. Seydina Umar no wonno ɗon wone moosde. Kañum warno ɓiyiiko. Fa dahika Umar wa tabassama Rasulullah. Seydina Umar jali, Nelaaɗo Allah moosi. O wi, wala ya'tina bi buhtanin. O wi, taw ɓe mbaɗata ko wiyetee buhtaan. Holko woni buhtaan? Jinda e debbo, jinda e gorko. Ngona reedu. Nduttoɗaa, njaha ngonda e gorko goɗɗo. Ndo ngonda e gorko ma. Ɓinngel ngel mbiya ko gorko o jibini, taw o jibinaani, ɗum wiyetee buhtaan. Wala ya'tina bi buhtaan yaftarinahu. Eɓe pepindoo ɗum. Dogata. Yumma Hindi wi, wallahi innal buhtana kam la qabihun. Buhtaan kam waɗaaka barke. An kay Muhammadu, wa ma ta'muruna illa bir rusdi, alaa ko ñamirɗaa min so wonaa ko moƴƴi. Wa makarimul akhlaq. E jikkuuji moƴƴi tan ñamirɗaa min. Oɗo bay'a noon ko Makka wonno, to Safa ɗo. Eywa, rewɓe fodde 457 debbo ñande heen gomɗini Allah. Ɗum woni noon, wala ya'tina bi buhtanin. Ɓe ngarata e fenaande, yaftarinahu, nde ɓe pepinto ɗum, bayna aydihinna, ɗo jeese maɓɓe, wa arjulihinna, e koyɗe maɓɓe. A faami no mbimami ni? Wala ya'sinaka, tawa kadi ɓe ngoofataama, fi ma'rufin, e gollude ko moƴƴi. Kala ko moƴƴi ko mbiɗa e mbaɗ, ɓe mbaɗat. Kala ko mbiɗa ɓe ngoppo, ngoppo. Hol ɗum? Ko wayno woyde maayɗo. Ɓe mbi, ɓe mbayondiri e Nelaaɗo Allah, ɓe ngonta woy maayɗo. Allah wi so ɓe mbaɗi ni, fa bayi'uhunna, bay'ondire maɓɓe. Nelaaɗo noon bay'ondire maɓɓe e konngol, kono tottondira e maɓɓe juuɗe. Won wiiɓe noon Nelaaɗo totti ɓe juuɗe, kono koko haɓɓi tekkere junngo mum, kono on ɗon hadis o gonɗo. Ala kullin, Nelaaɗo tottani ɓe juuɗe tan. Sabu won kabruɗo wi, baya an nisaa bayna yadayhi wa aydihinna thawbun. Wiyaama o bay'ondiri e rewɓe ɓe hakkunde juuɗe makko ɗe comcol ne ɗon. Ummu Adiyata noon wi nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ari Madina, o renndini Madina naaɓe fof e suudu wooturu. O nele amen Seydina Umar, wonaa hay kanko ari. Ko Seydina Umar ari dari damal. O salmini min, min ndutti mo salminaandu. O wi min ko mi nelaaɗo, nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fewde mon. Sharɗi noon on ngujjata, on jinata, on penata, on ngoyata maayɓe, on ndewata ko wonaa Allah. Ɓe mbi ɓe njaɓi. O fooɗi junngo makko kan Seydina Umar ɗo dari damal ɗo. O waɗi ni junngo makko. O wi minen fof to nderto min mbaɗni juuɗe amen. O min njettondiraani. Kanko Seydina Umar ko damal ga o woni. Minen emin nder huɓeere. Wata waɗni junngo to nder huɓeere to. Kanko no waɗni junngo makko. Kanko Seydina Umar. Kono juuɗe njettondiraani. O wi, "Allahumma shhad." Joomi amen seedo wonde ɓe mbaɗiima. Pirta bay. "Wastaghfir lahunna Allaha." Imsinano ɓe Allah. "Inna Allaha", Allah, "ghafurun", ko jaafotooɗo, "rahimun", jurmotooɗo. "Ya ayyuhalladhina amanu", e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. "La tatawallaw", hoto ngondino ɗe. "Qawman", yimɓe ɓe ngannduɗaa, "ghadiba Allahu alayhim", Allah ene tikkani ɗumen. "Qad ya'isu min al akhirati." Ene pipti baraaji laakara jogoraani naatde aljanna. Ene pipti ɗum kama ya'isal kuffaru. Hono no heefereeɓe ɓe ngannduɗaa wonɓe aduna ɓe ene piptori min ashabil quburi e wonɓe e goble. Heefereeɓe mbi wonde gonɗo e womle, gonɗo e ubbaaɓe ngurtata. No heefereeɓe mbiri ubbaaɓe ngurtani, kamɓe ne ko noon ɓe piptori, ɓe mbi ko aljanna ala. Suratu Saffi. Simoore nde ko noon nde wiyetee Makka, nde jippi aaje ko 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Sabbaha lillahi. Senni wonande Allah. Ma fis samawati ko wone asamaanuji. Wa ma fil ardi e ko wone leydi. Ko fof senni Allah. Wa huwal azizu, kanko woni laamɗo, poolɗo e laamu mum. Al hakimu, ñeeñuɗo e golle mum. Ya ayyuhalladhina amanu. E hey mooɗon oɗon gonɗinɓe Allah. Naam. Lima taquluna. Naam. Holko kaalanton. Naam. Ma la taf'aluna, ko on mbaɗata. Naam. Ko neɗɗo haalanta ko watta. Naam. Mawɗo kellifaaɗo, holno haalirta ko waɗata? Naam. Oɗon mbiya jihaadi yo ar, jihaadi yo ar. Jooni jihaadi ari, gooto fof wone ɗaye. Naam. Jihaadi ne ɗalɓi, ɗalɓi ne mbiya mi sellaani ga, ɓe mbiya mo jogii gese ga. Naam. Lima taquluna ma la taf'aluna? Naam. Holko kaalirton ko on mbaɗata? Naam. Ah? Ngannde koye kabura. Naam. Mawni. A nani dey maqtan kutuya. Naam. Indallahi to Allah to. Naam. An taqulu nde kaalaton ma la taf'aluna ko on mbaɗata. Naam. Inna Allaha Allah noon. Naam. Yuhibbu omo yiɗi alladhina no ɓeen yuqatiluna ɓe ene kaɓe. Naam. Fi sabilillahi e diine Allah saffan. Naam. Ene mbaɗi sappeeji. Naam. Ene tiiɗi ka annahum sa yii ɗumen. Naam. Cikkata ɓe bunyanun ko ɓe meheteeje. Naam. Marsusun ɗe ngannduɗaa ko takkondiraaɗe. Naam. Maadi takkondiraaɗe no wayni. Naam. Noon ɓe mbayi. Naam. Kamɓe julɓe ɓe. Wazkur jangto id qala Musa li qawmihi. Naam. Tuma nde Musa wiyani yimɓe mum. Naam. Ya qawmi e yimɓe am. Naam. Lima tu'zunani holko lorlirton mi. Naam. Anndi ɓe mbino Musa ko guukaaɗo. Naam. Kamɓe huɗaaɓe ɓe Allah huɗi ɓe. Wona noon ɓe mbino. Naam. No Musa noon wi holko mbiyanton? Naam. Holko lorlirton mi, holko ngaybinirton mi? Naam. Wa qad ta'lamuna te wal haalu oɗon nganndi. Naam. Anni min rasulullahi ilaykum ko mi nelaaɗo Allah fewde e mon. Naam. Falamma zaghu nde ɓe ooñi ga goonga. Naam. Azagha Allahu qulubahum Allah ne ooñi ɓerɗe maɓɓe ga peewal. Naam. Wallahu Allah noon la yahdi o fewnata alqawma yimɓe alfasiqina heefere ɓe e ganndal. Naam. Wazkur jangto id qala Isa ibnu Maryama. Naam. Tuma nde ngal ɗo goral wiyani ya bani Israila e heemon ɓiɓɓe Yaquba. Naam. Ay o wiyani yimɓe de, nde wonno o jeyaaka e maɓɓe. Naam. Ah, kanko Isa o jeyaaka e maɓɓe. Naam. Wona neɗɗo jeyirte e leñol ko bammu. Hin kanko o jeyaaka e maɓɓe. Naam. Ɗum tagi o wi ko id qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila, o wiyani e heemon. Naam. Anndi ɓe ñannguɗa ɓe fof ɓe ko ya qawmi. Iyo. Ibudullah, wona noon ɓe mbiyanno. Ɓen ko koreeji maɓɓe, kanko noon wona koreeji maɓɓe. Naam. O wiyani ya qawmi. Naam. Inni no mi rasulullahi ko mi nelaaɗo Allah ilaykum fewde mon. Naam. Musaddiqan. Naam. Ko mi gonɗinɗo. Naam. A faami? Lima bayna yadayya ko adiimi. Naam. Min at-tawrata ko bannge tawreta. Naam. Wa mubashiran. Naam. Ko mi beltinoowo. Naam. Bi rasulin nelaaɗo. Naam. Mo ngannduɗaa ya'ti ene jogori aroyde. Naam. Min ba'di caggal am. Naam. Ene jogori aroyde caggal am. Naam. O wi ono wiyete, o wi ismuhu innde makko Ahmadu ko ni wiyete. Naam. Ma annabi ar caggal am. Naam. Wiyete ko Ahmadu. Naam. Qala ta'ala Allah wi falamma ja'ahum. Naam. Nde Ahmadu o arno e maɓɓe. Naam. Bil bayyinati addani ɓe hujjaaji ɗi ngannduɗaa ko ɓannguɗi. Naam. Kamɓe heefereɓe nde nelaaɗo Allah are e maɓɓe. Naam. Ene addani ɓe hujjaaji peeñɗi. Naam. Qaalu ɓe mbi haza ko adda ko sihrun ko mbirew. Naam. Mubinun peeñ. Naam. Allah wi wa man azlamu alaa ɓurɗo toñde noon. Naam. Mimman iftara e on pepindiiɗo alallahi Allah alkadiba fenaande. Naam. Mbiɗo Allah ene jogii dendidiiɗo. Naam. Mbiɗo Allah ene jogii ɓiɗɗo. Naam. Ah. Toñɗo de alaa. Naam. Ɓurɗo o toñde alaa e aduna. Naam. Wa huwa. Naam. O kanko neɗɗo toñoowo o, naam, jedduɗo Allah o, yuda omo nodde, naam, ilal islami fewde e l'islam. Naam. Wallahu Allah noon la yahdi al qawma adh-dhalimina. Naam. Allah fewnata yimɓe ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe. Naam. Yuriduna. Naam. Ɓe muuyi kay ko li yudfi'u. Naam. Mbele ɓe ñifa nuurallahi sariyaaji Allah. Naam. Bi afwahihim ɓe ñifta ɗum kunuɗe maɓɓe. Naam. Aha, ɓe mbiya ko mbilew. Naam. Ɓe mbiya ko wagankaagu. Naam. Wallahu Allah noon mutimmun. Naam. Allah woni peññinoowo nuurihi. Naam. Annoore mum. Naam. Mutimmun nuurihi. Naam. Masdar mudafun li fa'ili. Naam. Mutimmun nuurihi. Naam. Ko mudaf. Walla Allah mutimmun nuurahu, Allah woni jogorɗo timminde annoore mum. Naam. Peññinoowo annoore mum wona? Naam. O wona masalan maf'ul wonande ismu, anani? Naam. Ismul fa'il o? Naam. Mudhir o. Walaw karihal kafiruna, hay so heefereɓe ɓe mbelaaka kay ko noon. Naam. Huwa alladhi, kanko woni on, arsala rasulahu. Naam. Kanko woni nelɗo nelaaɗo mum. Naam. Bil huda, nelaaɗo mum bil huda, o neldi ɗum peewal, wa diinil haqqi e diine goonga. Naam. Ɗum noon ko li yuzhirahu, ha o toowna diina o. Naam. Ala diini e diineeji kullihi denndaangal mumen. Naam. Walaw karihal mushrikuuna, hay so heefereɓe rewooɓe jalaŋeeji mbelaaka ɗum. Naam. Allah wi kañum woni baɗoowo ɗum. Yo. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Naam. Hal adullukum, on ngarata mi tindina on. Naam. Ala tijaratin e njulaagu tunjikum, naam, ngu ena danda on min azabin alimin. Naam. E lepte muusɗe. Naam. On ngare mi haalana on. Naam. Ewa njulaagu ngu ena danda on e lepte muusɗe. Holko woni sababu? Naam. Sahaabaaɓe Nelaaɗo sallam meeɗino waɗde batu. Naam. Tawa Nelaaɗo Allah ne waajiɓe. Naam. Ɓe kuli noon. Naam. Ɓe pelliti, ɓe mbaɗi batu, naam, keɓe 10. Naam. Ɓe mbi mbaɗen, ɓe mbi ngare goo fof seera joom suudu mum. Naam. Ewa, Ngoppen lelnde. Ngoppen lelaade ɗo ɗaati. Ngoppen ñaamde ko weli. Mbaasen ɓoornaade comci. Taw ko juulde tan e koorka tan. Taw en ñaamataa haa kaaren. En ñaamataa teew. On ko ɓe mbi noon. Tawi ko ni. En mbaɗa heen ɗum en natta aljanna. Nelaaɗo noon nani haala ka, noddi ɓe. Naamndi ɓe, qirri ɓe kaali goonga. Nelaaɗo wi ɓe, "Ngaree mi haalana on njulaagu ngu ene danndo on e lepte Allah." Ɓe mbi, "Hol ngun?" O wi, "Tu'minuna billahi." Ngoonɗinon Allah. Nduumoɗon e goonɗinde Allah, wonaa kon goonɗi. Woto pirte, nduumoɗe. Wa rasulihi, nduumoɗon e goonɗinde Nelaaɗo Allah. Wa tujahiduna, kaɓeɗon fi sabilillahi e diine Allah. Kaɓireɗon bi amwalikum, jawɗeele mon ɗe. Wa anfusikum, e pittaali mon ɗi. Zalikum, ɗum mon, khayrun lakum, ɓuri moƴƴande on. In kuntum ta'lamuna, tawde kay oɗon nganndi, annahu khayrun lakum, ɗum ɓuri moƴƴande on. Faf'aluhu, mbaɗee ɗum. So on mbaɗii noon, yaghfir lakum, yaafo on, Allah yaafo on zunubakum, bakkatuuji mon. Wa yudkhilkum, Allah naatna on jannatin, gese, tajri, ɗe ene ndoga, min tahtiha, e les ma, al anharu, calli. Wa masakina, e koɗorɗe, tayyibatan, ɗe ngannduɗaa ko belɗe, fi jannati, aljanna adnin ñiiɓɗo. Zalika, naatde on aljanna, al fawzul azim, woni malal manngal. Allah rokka on oɗo neema, Allah kadi rokka on neema ukhra goɗɗo. Allah kadi rokka on neema goɗɗo. Holi on? Nde neema goɗɗo, tuhibbunaha, mo oɗon njiɗa ɗum. Holi on neema? Nasrun, ko ballal, minallahi, Allah. Wa fathun, e udditaare, qaribun, malliinde. Allah wi, wa bashiril mu'minina, weltin julɓe ɓe ɗum ɗon. Weltin julɓe ɗum, onani? Weltin julɓe nasrun minallahi wa fathun qarib, onani? Ya ayyuhalladhina amanu, e he moɗon gomɗinɓe Allah, kunu, laatoɗe, ansaran lillahi. En janngin men ɗen elle ko noon. Kono kamɓe ko ansarallahi ɓe mbiyata. Ngone wallooɓe Allah. Kama qala, hono no wiiruno Isa bnu Maryama, oɗo gorko, o wiyani lil hawariyina, wonande hatanteeɓe makko. Katante woni gondiniiɗo, woni sahaba tan. Anani? Man ansariya ila Allahi, o wi, hol ballowo mi fewde e wallude diine Allah? Qala al hawariyuna, hatanteeɓe makko wondiɓe makko ɓe mbi, nahnu, minen, ansarullahi, ko minen ngoni wallooɓe Allah. Minen ngoni wallooɓe diine Allah. Fa amanat ta'ifatun, fedde heen wootere goonɗini, min bani Israila, e bani Israila ɓen kam goonɗini, mballi ɗum, anani. Ɓe mbi Isa ko maccuɗo Allah. Eywa, masalan, Allah nawti ɗum dow asamaan, ko maccuɗo Allah tan, wonaani hay huunde. Wa kafarat, wonti heefereɓe. Ta'ifatun, fedde e maɓɓe, wiɓe ko ɓi Allah ɓe, ɓe kam ko heefereɓe. Allah wi, fa ayyadna alladhina, min cembini ɓen, amanu, ɓe ngannduɗaa ko goonɗinɓe ɓe. Min cembini ɓe ala aduwwihim, e dow añɓe maɓɓe heefereɓe. Fa asbahu, ɓe mbattini zahirina, keɓe foolɓe. Sadaqallahu al-azim.